bandiraɓe fulɓe taw ko hoynini ɓe ɓurale ɓamtare jembiɓe nede netare sipiroɓe majjere haɓoɓe humam binnagal gam rewtude heege halkare ɓe goni tewɓe newiɓe ɓe gona heññiɓe weññiɓe suuɗiɓe suriɓe dariɓe dariɓe lang e frontiére ndimago caliɓe jasre lomira ɗumen ɗo jamalla hiire moon jamalla waale moon jamalla wiyete moon jamalla ñalle moon tono ko noon windere nde sifori sikki ala bandiraɓe musidɓe en garti wadde ne mbaɗanno ɗen nde tawno fulɓe ne kewi de waɗi watti koye wawre jeeya kono so tawi hunde juuti Allah ene wela kono gonga ene tawa hay sin en mbawa eɗen eto en garti kadi tigui rigui e numéro men ɗo sen belama mbiyen ko numéro men nayeɓijo mo gandanɗa hoorema taw koye ɓuure korka ene ɗo noon ɗum guiɗo moon sehil moon musidɗo moon mo wona musiba moon mo yidde mum ɓurti mbawko mum mo hakkude mum e moon woni mbaɗo deroro woddu walla mbiya fan ɗon ene ñaamo kala ngo tawa heddi ngo wutartake woni Ahmadou Koumé ɓene mbiya Didier Dou gorko mo Diaba Degle jeeri ciwalle walo ngo jeenammadi kaƴel buubu awdi sikki ala eɗen jaada émission noon on mo gandanɗa hoorema guila Allah waddi en fewre joni ko kañum jaatane émission o kadi aussi Allah rokki en fartange caggal ne jokkodirɗen e makko machallah guila nden fewre joni kanko no somo waɗa hen golle pawdinde kadi ne joguiɗen eɓɓo émission nde kalanɗen mo o yaadi e men e nder oɗon fannu on noon woni tigui rigui ha joni Abdoulaye Kanté taw noon ko gawlo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon sikki ala hande noon kadi ma plateau wat ala dawme hande ma muhuma ko wat follere moñño nde tawno eɗen gandi enen ko rendo ngo joɗenɗen ɗo kala ko rendo ngo sohli ko ɗum woni ko gaddaten ɗum noon goto tigui rigui e haaloɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yewtanoɓe en tigui rigui gurdam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nana ɗo henna ɗum noon hande mo hay goto watta présenté hande noon en mbaɗat ɗum tigui rigui ha joni gooɓe jiile en jiiɗa tardude hay seeɗa e nder émission he ɗum noon en gummorto banggue men ñaama tan ha jettoɗen banggue men nanone handirti henna alo oustaz nde gurɗa wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an qutbil maktumi barzakhil ma'lumi sayyidi abul abbasi ahmad ibn muhammad atijani sharif radiyallahu ta'ala anhu saqana allah min faydihi ko adi ko en calmini funnangue hirnangue rew e worgo sahal mboɗiri e ɓaɗiri kala goto en mbiɗo e jaam kisaloni mum ko noon galleji diine e galleji aada e galleji banggue khilifaɓe men aadaji men fof en calmini kadi wonɓe ɗo e palata ɓe foof ɓe kedodirɗen ɗo kala goto mo limti kala jomum ko noon ceerno Abdoulaye Kanté en calmini ceerno sohoma gongre gonga ko noon kadi min calmini ganduɗa ko musidɓe an ɓeɗo ko awɗi annabi sallallahu alaihi wasallam woni kanƴe en mbiɓe bisimilla mabɓe no fewi machallah noon tigui rigui ɓe mbiyama bisimilla nde tawno machallah ko hono ni henna yimɓeɓe gandirma sa ari calminta ko salminago l'islam fa tabarakallah so tawi aɗa salmina kadi yimɓeɓe ne mbaɗa sentir ɗum ɗo ko kalata ɗo ko nokkuɗa ɗum koye lugguere ɓerde nde tawno kala ko umme ɓerde fata koye ɓerde kono kala ko umme ɗemgal haɗata koye nofru mami fammina noon rendo ngoɓe tampini kam oustaz Fall holto woni oustaz kumbuɗo o machallah oustaz min beltima aussi caggal ne jaɓanɗa min wawde jottade ɗo henne plateau he ma hewɓe noon ma mbi wonde ko maabo haade ko maabo noon o mona ubbita sernaɓe maboɓe ɓe omo adda ɗumen ɗo henna kono min haydara ala gonmi hen foof ko paap paame ɗum ɗon de kala ceerno walla oustaz mo jiiɗon ari ɗo hen walla kala almudo janggo garɗo hen ko kanko addi yo laab tan ceer nde tawno eɗen gandi enen rendo men a yuna ala ko ɗacceten eyyi ɗum noon moni kala ene jogui duubi du ene jogui kañum ko addata paap ene jogui ko addata kajja en ene jogui ko gaddata
jeenaɓe ne jogui ko gaddata fa tabarakallah machallah. Kadi aussi on jii hay journal maɓe mbaɗani ɗon ɗo ene briefing goto tokoso mo gandanɗa hoorema inchallah Sar mboɗo sikki ma ar so Allahu lamɗo jaaɓi kañum ne haalana men ko ɓuuri jojjude e kabaruji ɗum noon en dokkat Oustaz Sohomo caggal ñanden ko Sohomo hande kadi ko Sohomo Pape Sohomo naaɓe kam mboɗo sikki tan yara wara kako toon debbo bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah ko julɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam e jokkoraade seydi Cheikhna Ahmada Tidiane radiallahu taala an. En juurima seereɓe meɗen e seere mumen ko ɗaɓɓi yaafu e duwaw denndaangal jinnaɓe meɗen neldi duwaw denndaangal jaatigeɓe musidɓe ɗon calminten denndaangal galle o fof no foti hay goto hen en paltay guila wonɓe ɗo ɓe ha e hettiɓe ha eyyi ko noon tigui rigui ɗum noon ɓe pewnanma micro ma joni joni garta ɗum noon gartene musidɗo men an mo anani walla ko an gariɗo ganuɗo e saaha mum bisimilla calmina après gartene Oustaz. Assalamu aleykum, on calminama on jarama, calmini fuutankoɓe foof kala mbiyo wimi e wimami, calmini kala bawɗo joɗade ɗo e plateau he, en calmini dendagal julɓe foof, en calmini fuutankoɓe hano kerum wiide, en calmini daabiyenaɓe e sikki ala ha joni ko artuɗo tan e nder radio men télé fulɓe e weltanade kadi kala musidɗo julɗo kadi jeeɓowo émission o kadi mbaɗowo émission abonné enen guitta haajuji mumen foof e hammuji mumen enen jeeɓa en jarnima ɗumen eɗen mbiya yo jokku golle eyyi ko ni tan tabarakallah a arino a arti hande kadi mboɗo sikki machallah elle ko hande ɓurɗa fewnude dande nde quoi ha elle ko hande ɓurɗa fewnude dande nde kon parɓe Pape ɗum noon mbaɗa renndo ngo présenté neɗɗo ma mo ganduɗa o kadi aussi calminora kankone aussi o salmina gartene Oustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Summa salatu wa taslimun yafugu ala miskin wa randin ala zil fadli wal qadami. En juuli en alaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en kadi juurima ceerno men Seydi Cheikh Ahmada Tidiane radiallahu taala anhu, en juurima jinnaɓe men e seerenɓe men e seerenɓe munen. Siki ala alhamdulillah Allah rokkino en wadde samedi ɓennuɗo o, Allah artiri en kadi e samedi hande wattude ɓuure korka, mawninde lewru korka e mawninde jamma nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. E sikki ala mi salmini Oustaz Ahmadou Fall ko guiɗam ko sehlam, sikki ala so mbiɗa yiyamo mboɗo waɗa e jimmiri ko gandanɗa hoorema mi hewani waɗande ɗum hay goto kanko tan mbawmi waɗande ɗum. Ala waɗande ɗum yimɓe fof. Sikki ala ceerno Abdoulaye Sohom tohara mi salminima mi wima bisimilla ma. Amadou Koumi annene mi yejjitani mi salminima no fewi guiɗam. Mi salmini Abdoullahi An, sikki ala e Mamadou Diallo duubidu kadi en gaccani ɗum. Eɗen ñaago Allah tan en puɗɗirima bisimillahi yo Allah rokku en wortorade ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbi. En puɗɗirima bisimillahi. ɗum noon dokka musidɗo o kankone aussi o innito o salmina rendo ngo bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Micro dow Ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Onon juuɗe ɗo e plateau ɓe fof on calminama kadi on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere kadi hono ɗum ɗo ennene weeɓani hande fulɓe dañƴi ɗum ɗo ennene weeɓani joɗaɗe ɗi plateau ji hana mbaɗa oɗo émission ennene ha wonɓe hande Fouta fof hande jeeɓani TFM jeeɓani hay goto hande nan kuccite télé fulɓe FM en ñaganiɓe Allah kadi jaam e kisal. Ok mi salminima. o weltanama o waytanama no fewi no fewi o ñaganama joni guena moƴƴere ɗum noon sikki ala ɓoyatama on jii e nder oɗo plateau woni on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni guiɗo Sekil musidɗam ha woni gongre gonga gorko mo Mauritanie kono kadi ko tokaram woni duubi du ɗum noon sikki ala hande kadi omo ardi e ñantugal gongal hande sa yi mo cikkata wonde o ummi ko ɗon to Makkatul Mukarram ɗum noon sikki ala kadi won ko addi ko no ko surprise ne haalirte ne tawno duubi kala ɗo jiiɗamo o mona e nder laylay rendo ngo omo witta omo wila kadi omo andi aussi ko aduno yahata koko holɗum ɗum noon fa tabarakallah mo ar o jooɗoɗo hen o adda temo kadi mbaɗani hen débattre ne haalirti hen kono noon ɗum fof e wade noon alay saago won rewnoɓe ɗo alay saago ɓe ciftore ko wayno musidɗo men Yahya Kane machallah fa tabarakallah Oustaz min beltanimomo wonen ɗo woni kala o mona hetto émission ne haalirti hen kono kadi o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni
ha joni oustaz sohomo fa tabarakallah moussa sohomo kanko ne aussi gila nden fewde joni eɗen jiiya ɓatakuji makko ummorade makko fewde men e holliri kadi weltare makko ne fewi fewi kono kadi eɗen gandi o mo ganduɗa hoore makko kañum woni ha joni oustaz Fall rewino ɗo hen kadi reftiɗo fa tabarakallah machallah kono kadi ma won arɓe eɗen calmina o mo ganduɗa hoore makko kañum woni oustaz Oumar Guissé fa tabarakallah oustaz Oumar Guissé calminimo no fewi inchallah alarba oɗo ne wawi jiyatmo so Allah lamɗo haaji kono kadi en jejjitani dendagal almuɓe jaabodehla naaɓe kamɓene aussi ɓe mbaɗa suivre émission no fewi ne tawno neɗɗo dañani ko ɓuuri bandum ɓe jiiɗino noon arde kono noon neɗɗo ne eɓɓa gueno ne haaja ne tawno almuɓe ko halfaɓe ɗum eɗen gandi ɗum so tawi ko almuɗo aɗa wonde ceerno ma alay saago koma keeɓa ko jolfirta ndigal ko ne mbawa arde mbawa aussi tawtorede émission ngaji ɗi ne haadirtini henna kono noon kadi en mbawa salminde ha para taw en calminani ceerno Cheikh Oumar Bassirou Mountaga ɗaka Cheikh Oumar al Foutiou on kewmiɗo dokkaɗo kolaɗo kormaɗo afo bamum tokara mamum jeeɗo jibinande rutti sotuɗum almudagal kono noon kadi hanki ko conférence gonno ɗen en tawi toon shérif bawɗo conférence ganduɗo ko haalata ene haaldata eɓe haaldata so ɓoyi seeɗa kadi tawɗa andi to haɗata on woni shérif Alhassane Aydara fa tabarakallah kanko ne aussi en calmini fewi kadi ko neɗɗo battuɗo émission hakkille o weltanama kanko ne o weytanama no fewi ɗum noon eɗen gandi dendagal ɓe gandanɗa hoore ma hande ko diine l'islam o ɓendi ɗumen en jiiɗa limtude eɗen juuma kamɓe kala ɓe calminama jeen ha to galle Baye Niass radiallahu taala anhu fa tabarakallah galle mum foof salminama juurama weltanama eɗen ñaago kadi barke makko o yo gueno yed hen toon to galle mo gandanɗa hoore ma woni Mame Serigne Touba Mbacké machallah en calmini galle mum foof no fotiri jehen toon to Madina Gounass tawen toon tigui rigui tokaram ceerno Ahmed Tidiane Ba fa tabarakallah yo Allah junɗo balɗe makko moƴƴina battane makko sen paari kadi jehen toon to a joni Matam tawen toon ceerno Samosa Mourabbi kono noon alay saago ɓennen ɗon ɗo Wourossogui ɗo tawen toon ceerno Ali Thiam kono kadi mi artat haɗo hoore fonde Thilo Bomoji ha ɗo mi taw ɗon ceerno Amadou Bohar Alpha mo Seydero Bousso galle mum ceerno Bohar Alpha mo Seydero Bousso machallah kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama kono kadi alay saago jehen toon to gandanɗa hoore ma woni Tiwawon tawen toon dendagal ɓesgu Alhaji Malick Sy Dabakh kono kadi Limamoulaye en jejjitani ɗum Mankunto Ndiassane en jejjitani ɗum en haadirtini henna kono kadi dendagal ɓesgu Cheikh Oumar al Foutiou en calmini ɗumen en juurima ɗumen kamɓe kala ɓe ñaaga duwaw no fewi ne tawno ɗiɗo émission ngaji en mbawa wadde ɗum taw en cifrani ɓe eɗen gandi o mo gandanɗa hoore ma woni joom bone kaare o fa tabarakallah ko kanko hewno haalde o wi wonde makkanaɓe ɓuuri en ko moƴƴuɓe hanki kono hande ko en ɓuuri ɓe moƴƴuɓe makkanaɓe ɓurno en mawɓe moƴƴuɓe kono hande ko enen ɓuuri ɓe moƴƴuɓe wadde noon firti wonde ko ɓe gandanɗa hoore ma hande ɓe parnotoɗen ɓe won mission moɓe joué diine l'islam majjata mayata te kala ko umme mabɓe e nder on tuma ko on daraja jogoto ɗum noon yo gueno ɓoynan en ɗum fa tabarakallah machallah oustaz noon mboɗo sikki micro makko ene waɗi probléme seeɗa joni noon woni koye réglede no haadirtani henna ne tawno eɗen gandi koye makko jiɗɗen udditirde yewtere nde taw noon eɗen mbawa yewtude seeɗa e ɓuure korka fa tabarakallah hankanti eɗen ƴeɓana sappo battini e nder korka ka ɗum noon en dokkat oustaz salmina joni garten e nder buddi yewtere men ne puɗɗen arde ha joni e namde men assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmi ddin wa radiyallahu an siqina wa qudwatina ila rabbina abil abbas abil faydi abil barakat ahmad tijani muhammad salih wa khulafaihi wa muqaddamihi wa talamizatihi caggal nde calminɗen bandiraɓe foof go fof to wawi wonde ne wawi wondede en calmini ɗum inde muɗum e yettode muɗum
la siyama en gardini calminaɗi ɗi e musidɓe meɗen ɓe joddiɗen ɗo e plateau ɓe tawne heedi to banggue meɗen ga oustaz Ahmadou Fall ko noonne ceerno Ahmadou Koumi on Didiédou ceerno Abdoullahi Konté ceerno Abdoulaye An ko noonne musidɗo keddiɗo ceerno Mamadou ɗum noon en calmini e ko woni ɗo ko foof caggal ɗum ko ɗon gardinten calminaɗi ɗi e jinnaɓe meɗen wonɓe sababu godagal meɗen e oɗo aduna en calminiɓe kamɓe fof noɓe kanidini dewol hen e gorol en gardini calminaɗi ɗi musidɗo meɗen ceerno meɗen jinnaɗo meɗen khalifa meɗen ceerno Moussa Idrissa Sokam ridwanullahi alayhi nde tawno haala pulaar mbi ko maayi e raddu fof ko jawgal defi kala ko mbawɗen hebde hande e moƴƴere caggal Allah e nelaɗo muɗum koso makko ɗo ummude ɗum ne enen calminima ɗon no fewi en jejjita ɗon salminde ceerno meɗen musidɗo meɗen woni o woni mo ganduɗa cowirtede borom ya barakallahu fi sawti yuzakkiruni waqta salati wa rabbal arsi yulhimuni bi jahizil faydi mawlana akhi siqqata man sanuhu fata aqlan asluhu za hasani za kasmuhu khayru ma summi bihi karamun abdourrahim akhu izdin akhu minani woni ceerno meɗen ceerno abdourrahim sokto wode bere mo ganduɗa ko ceerno meɗen to wasilaji meɗen e jokkorde meɗen gueɗe kewɗe koso makko ummuɗi ɗum en calminima ɗo calminten dendagal ɓesgugal ɗum ngo foof no fotiri e dendagal ɓesgu wode ɓernaɓe foof ɗum tawno almudo wawa yaade gaga jaatigui muɗum ɗum noon so tawi wiyama ɗe limtete ma juume caggal nde calminɗenmo ɗon calminten musidɓe meɗen tedduɓe ɓe ganduɗa wattuɓe haqqillaji mumen e yewtere nde guila nde nani ɗumen ha yetti e ñalawma hande o ɓe appel aji mumen ceerani e meɗen ha eko heddi foof ɗon calminteɓe kamɓe foof nde tawno so wiyama ɗe limte tan juu tan ma walla woodan wayi kamɓe foof tan en calminiɓe nder calminaɗi tedduɗe ɗi calminɗen ɗi ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fa tabarakallah machallah calminaɗi ɗi juɓɓi jumti mbaɗi fayida kadi machallah ko ni tan julɗo o woni bandum ne hannirta ni henna oustaz so tawi wonde min mbima ya yewtani min seeɗa e korka ne tawno korka ne heewi ɓuure te émission o wiyete ko ɓuure korka so min mbima hannde ya nayanoro min eɗo banggue ɓuura korka ɗiɗo sappoji kam aɗa andi wonko heewi woni hen kadi wonko heewi kadi ko haala hen ne haadirtini henna eyyi kono kadi korka kadi won jencude hewni wondi hen hande somi wimo wonde ya suɓono min eɗo banggue tan jencuɗi ɗi gandanɗa hono ma di korka wawi yencinande on mo gandanɗa kañum woni innama aade o hol fannu mo cuɓodortoɗa min e hol fannu kadi tigui rigui joni mo jewtanta min bisimilla eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno ahmadou Koumi min calmitimama no hannirta ni kadi min beltima e namdal ma he ko faati e sifa alhaali ɓuure korka ene tawno yewtere nde ko noon wiyete kadi ene wonani min beelamma puɗɗorɗa min namdorade min ɗon eyyi korka e sifa raɓɓi hinade korka enen gandi ɓuural gongal hengal korka ɓuure gonde e korka so tawi hoddirama lebbi ɗi kodi 12 nder lebbi 12 lewru korka ndu woturu ɓuural muɗum ɓuurli kanji foof nde tawno lewru korka ko adi foof ene jeeya tan e ɓuural ngal ganduɗa ene yona dendagal yewtere lewru korka ene yona kadi dendagal aduna o foof ɓuural tan ngal ganduɗen nana hen jippade e muɗum deftere alqouranil karim machallah nde tawno enen gandi kala ko yiya ko ɓuuri ko qur'ana ɓuuri defte tellima fodde no anduɓe kabriɗe ken wona 114 deftere tellima e nder ɗiɗo 114 fof deftere ndeɗo wiyetede furqano deftere tottade annabi o sallllahu alayhi wa sallam ndeɗo deftere ɓuuri dendagal defte tellinode foof ndeɗon deftere no holnude telli nde telli koye nduɗol lewru nde en gandi noon ɓuural ɓaɗo kala ko neɗɗo ɓurdata koye sababul annabi o sallllahu alayhi wa sallam kala ɓurɗo ko ɗon ɓurdata mboɗo sikki yimɓeɓe fof ɓaɗi ɓurdata koye nelaɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam te annabi e nder ɓuural makko ene jeeya hen deftere alqouran nde karimi nde o rokkade ɗum ɗon wadde ndeɗo deftere so tawi nde tellinama e nduɗo lewru tedduɗo lewru korka wadde en gandi ɓuural gongal e nder lewru korka nde ɗo so hoddirama ko fuɗɗore Allah andi ko jogori arode hen koko gon ene jeeya hen qala kama qala allahu taala sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman sahida minkum sahra falyasum kon ɗum noon ko haala banggal ñawar korka kono miɗen tan tentinde ko alhaali jippade deftere alqouranil karim e lewru korka nde tawno ko noon jomiraɗo wi ko sahru ramadan allazi unzila fihi alquran ko hen ɓawɗo alqouranil karim jippina nduɗo lewru no gonɗen ɗo te eɗen gandi qur'ana kala ko ɓuuri ɓurde koye sababude alqouranil karim kala neɗɗo ko omo heɓa kala ko ene hoddiremo qur'ana jangtima qur'ana haali heddi ko an neɗɗo o gandama walla mbasa andude nde so tawi en gandi so wiyama qur'ana jippinama e nder lewru korka
kadi no jomiraɗo wi ko hudal linnasi ko peewal wonande yimɓe o bayinati minal huda kadi ko hujjaji wonande peewal ene fewnuma te kadi ko hujja ene jiya e neɗɗo nde o anda Allah suɓimo fewnimo nde Allah arsiqintamo deftere Allah nde firtani noon kala mo dañani deftere Allah nde Allah fewnande wala firtande kono kala dendo deftere Allah nde on jeeya koɓe Allah fewni o jeeya koye yimɓeɓe kadi ɓe ganduɗa ɓe Allah suuɓi nde tawno jomiraɗo ene haala e nder deftere he o wiya humma awratana alkitaba allazina stafayna min ibadina ndehe nomin tottata deftere amen nde koye jiyaɓe amen ɓeɓe cuuɓi nde enen gandi aduna o ne waɗi yimɓe ha heewi so hoddirama ɗo e Dakar to gonɗen ɗo wona yimɓeɓe fof liggottoɗo e misale meɗen mo gonɗen enen gandi de kon donc ligguiɓe ɗoɓe ɓen ko e yimɓe suɓaɓe heeɓe ligguiɗo firtani noon ene mbiyani kala mo ligga hiɗo ɓurani de ala en mbiyani noon de en mbiyani kadi mo Allah suɓaki e deftere he fof ɓurani de ala kono enen gandi kam kala mo Allah suuɓi rokkiɗum deftere Allah nde wonko o jiya koɓe Allah suuɓiɓe saabi Allah so haali hunde ko Allah haali sinno mbinimami ko Amadou ko an wi ɗum so neɗɗo jolama jaɓa walla saro walla mbimi ko faali wi sa jolama jaɓani jaɓa kono ko ummi to Allah neɗɗo ala kala caliɗo ko Allah haali o wonko keefere haala Allah wala haala Amadou Sall gasi ɗum waɓɓade ko Allah haali no Allah wi kala momin dokki deftere amen nde ɗo ko neɗɗo momin cuuɓi ko on min dokki deftere nde aya o ene juuti wa minhum zalimu li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khayrat bi idnillah kono ɓeeɗo fof Allah wi kamɓe fof zalika huwal fadlul kabir kamɓe fof ko ɓuran mogal ɗum woni te nde ɗon deftere so hoddirama ha min mi ɓurdi e nde ɗon sababu ala haalno annabi sallllahu alayhi wa sallam ala ko haali noon nduɗo lewru no gonɗen no deftere nde telli e nder muɗum ɗo eɗen gandi lebbi ɓennuɗi deftere nde tella hen sa yi Allah suuɓima tellinde deftere alqouranil karim e nduɗo lewru ɗum ko ɓural gonga ɗe lewru ene jeeya hen e jamma mo yimɓe tiini o biyete laylatul qadir laylatul qadir woni koye nder lewru korka te e nder jamma laylatul qadir on woni jamma mo ganduɗa mo Allah seedi mo wi inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr khayrun min alfi sahar yow ujunere lewru so tawi a hasbi ɗum ene rokkuma duuɓi kam so famɗi capanɗe jeetati hamɓe timma te oɗon jamma holto woni jamma o woni koye nduɗo lewru korko nduɗo no gonɗen ɗo mbeɗen cikki de mataw wonade ko jamma humtoraɗo woni koye jamma lewru korko nduɗo gonɗe ɗo o jamma biyete laylatul qadir ko hen soomi jamma sababude jamma laylatul qadir soomade e nder lewru korka sababude qur'an jippade e muɗum ɗum saabi jamma laylatul qadir kadi ɓuuri jammaji fof jamma o mi sikki noon neɗɗo so tawi o ɓurdima sababude yimɓe on neɗɗo wiyata ko jasɗo e nder meɗen tan hande to gonɗen ɗo so tawi woodi cuɓaɗo ɗo ɓural holko suɓira ɓural ngal sababude Amadou Koumé wadde hayso tawi yani Amadou Koumé aɗa Amadou Koumé wona jasɗo so tawi jamma laylatul qadir goto ƴewte jamma laylatul qadir goto suɓede ɓurde moƴƴude e capanɗe jeetati lewru hayru min alfi sahar mbiyata ujunere lewru so hoddirama ujunere lewru nde ne daroyo duuɓi capanɗe jeetati e ko fawi seeɗa ɗum so tawi hoddirama e jababune oɗon jamma goto jippinaɗo e nder lewru korka o ɓurdi oɗon jamma dendagal keddi ɗum ɗon de enen gandi ɓuura korka e mbawi wiide enen gasni ɗum heddi kay ko neɗɗo o faama ɓural ngal Allah rokkimo hen ma walla o wasa faama kono hay kala mo Allah ardini hawrude e korka hewo hoori yo andu o naati e ɓural Allah ko woni hen ko ene heewi no gandirɗen so wiyama jamma laylatul qadir Allah jangtade ɗum suɓade ɗum ewɗo jamma ɓuuri moƴƴude e ujunere lewru o sifima e jamma he tanazzalul malaika malaikaji ne jippo hen tanazzalul malaika wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta madal il fajir heɓe tello e oɗo jamma ha fajir feera te pourtant hayso tawi jammaji goɗɗi hen malaikaji ne tello hen Allah jangti tellugol malaikaji koye lewru korka jamma mo ganduɗa biyaɗo ɓuuri ɗeɗo gueɗe foof e nder oɗon jamma ene soomi hen deftere alqouranil karim deftere nde ganduɗa kala ko neɗɗo o dañi jomiraɗo wi won nazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatu lil muminin nde en gandi lewru korka arani ko yurmede dendagal juuɓe foof saabi deftere nde so telliɗo noon jomiraɗo min tellidini on ndeɗo deftere oɗo alqouranil karim ko tefore wonande on nde ɗum tagui so tawi enen mbawi ruttade seeɗa e toujours e jewtade kewɗen nande enen keewi nanɗe ɗo toujours woni yimɓe ne jewta ɓe mbiya neɗɗo wawa tefande neɗɗo janggo e janggo nanna ɗum aljanna ɗum won nana e miran ɗum ko hunde wonde walla ala ko yimɓeɓe kalata tan eyyi aɗa andi ceerno Amadou haalo pulaar mbi neɗɗo fof ko andi ko e ko wawi ko e to haaɗi ɗo o sikkata ko ala goɗɗo mbawɗo ko ɓuri ɗum
wonda so tawi a faami ala joni so tawi neɗɗo ari ɗo henne e nder ɗo tawi en ɗo ene jooɗi wi on est ce que onon neɗɗo e mofta o milliard nde ha andinimo o ala o andinimo o ala hay to haala hen hay ta wiyanimo an kam laaɓi a ala wonda sa faami neɗɗo fof wiyata tan dal ko hakkille mum o kañum yoni ɗum gasi no faami ɗum woni momin fuuta ko mbiya so haqqillaji jeeyama lamman kewɗi lambat par ce que woni kala wiyata ko mum o yoni ɗum eyi joni noon so tawi ardi hono noon te enen kadi qur'ana ko Allah jangti ɗum al qur'anil karim ko deftere Allah ko haala Allah holto telli koye annabi o telli koye annabi o sallllahu alayhi wa sallam te enen gandi annabi kadi sallllahu alayhi wa sallam annabi sallllahu alayhi wa sallam mbiyete ɗo heno kala no ɓurduɗa e mo kala no keɓirɗa e mo kala no mbawruɗa e mo ande ne ngal ɗon ɓurat kadi ene yettoma nde so tawi en duttima toon seeɗa so tawi neɗɗo jangtima o wi neɗɗo wawa tefande neɗɗo wawa nannude neɗɗo aljanna nde ko wasdemo famde wasdemo kadi ne so tawi kadi ko sifa e gandal o yaari enen mbawi wiide ko wasdemo famde gandal ngal sibu wa jaa fil hadis anna al mahara fi neɗɗo mo ganduɗa mo tagarɗen sababu mum so wonano kañum en wodratano so wonano sababu no wodere annabi sallallah alih w sallam hay goto meɗen wodata Busayri no haala en haala ɗum e nder burdi lawlahu lam tukhriju dunya min al adami so hoddirama aduna o foof koko wasano holno aduna wodirama sababu no annabi sallllahu alayhi wa sallam te ko annabi dari haali o wi wa jaa fi l hadis anna al mahra fi ilmihi ma al kirami l barra wa jaa nabiyina al awwa hamlatul qur'ani ahlullah ɗum enen mbawi wiide ko sifa andu moɓe kaali walla gollum kono e nder sifa al qur'ani karim en kaali nani bine kala ko ari e qur'ana neɗɗo yo rento yeddu ɗum qur'ana tellima e annabi o woni nasdilu min al qur'ani ma huwa shifa qur'ana koko tefa te enen gandi annabi sallallah alih w sallam jomiraɗo fodde e muɗum yidde muɗum to tolni e mo ha wimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda joni so tawi oɗo darima e nder sifaji jangtorade hono dani ari e hadis ene haala wonde kala oɗo julɗo e annabi lawol goto ko rewata hen Allah wi juule ma laabi sappo hol on annabi wona ko annabi mo kalten ɗo so tawi a juule annabi laabi sappo min Allah mi juule ma laabi temedere so tawi a juule annabi laabi temedere min Allah mi juule ma laabi ujunere sa juule annabi laabi ujunere tewma harmi jeengue hijoni so tawi neɗɗo o darimo an kay sa waɗi ɗum ɗo a timmini a waɗi ujunere ma salatu faati timmi e goɗɗum janggo e janggo ala waɗe an kay arde nde a naati e defare nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e oɗo aduna tan mo kucciɗen ɗo jamma e ñalawma enen daara enen jiiya tan neɗɗo so hoddirama wooda e nokkuji ɗi o woni te ko aduna de en kalani to Allah to en kalani kadi to sifaji hattan Allah e hoddiroji Allah en kalten tan joni ƴeewen e nder oɗo aduna aɗa yiya neɗɗo o wona ɗo e nokku o wona hen hunde o heeɓa hen garade e nder garade mo heeɓi o jiyan société o itta carte tottamo société o itta carte tottamo ngal ɗon carte hokkal ngol woni o tottama carte janggo e janggo so tawi o ari ɗo o visite o totte carte janggo e janggo so tawi omo ara ɗo omo wawi ardude 10 personnes walla o wawi ardude 15 personnes te ɗum koye adunde enen daara jamma e ñalawma ene puttini guite meɗen issa ɗum Allah ene ronki rokkude ɗum annabi sallllahu alayhi wa sallam annabi sallallah alih w sallam so tawi rokkama ɗum seedima e nder yimɓe kala dewirɗo ni kala baɗirɗo ni koni kala battirɗani koni an a jiyama e woɓɓe dani ɓe an kay a gasni andude hoore wadde firti wonde so tawi mi faami jiiɗa wiide wonde ko won joom gande en riwtuɓe wonde nde ɗon tafare ha joni ngam mum tigui rigui ha joni kono wiye ha joni wodde walla laatade eyyi enen kam fodde no gandirɗen ene pamirɗen ko no kaalirɗen e tawno toujours saabu ɗum so tawi wonde Allah haali ɗum walla nelaɗo tigui rigui haali ɗum en roɗon tuma so tawi neɗɗo ruttima ene yadda ɗum ne mboɗo sikki wona hunde fonde wonde ɗum woni ko jiɗɗa wadde ɗon expliqué ɗum woni ko jimmi haalde o faami so tawi neɗɗo yeddi deftere Allah sa hulani de mbiyata o yeddi ko Allah yeddi ko Allah kay sibu deftere nde ha telli ha gasi
ala hen kaari wi walla kaari wi sa yeddi haala neɗɗo ka yeddi ɗum gasi fof telli deftere nde telli koye annabi sallallah alih w sallam te deftere fof enen gandi ko haala Allah siko hay goto wawa fefidade alqur'an e karim hay goto wawa fefidade hay sinno ko simore ala biya ala waɗa wawa te oɗo qur'ana ko e ñeññal Allah o tellori holmo telli o tellima annabi sallallah alih w sallam jimmi wiide tan ko en keeɗima fodde enen e famɗude e gandal e fodde ko seeɗa mo ñanguɗen e seeɗa mo pamɗen seeɗa mo juurɗuɗen ko nanɗen ko enen de enen jeeɓi joni noon e sifa kam yeddoɓe ɗum Allah andi gandal noon ene yaaji e goto fof noon kañum andi dalilu muɗum kam to ummori kono wona ɗum jinnoɗen yaade jahannoɗen tan foof koye sifa o ari ɗum e lewru korka ndu koye sifa qur'ana o jahannoɗen qur'ana o en kaldi qur'ana ɓurdi saabu gueɗe foof sibu hande kala ko ene waɗe ko qur'ana ɓuuri haadi ko fotine alqouranil karim telli ko e nder korka firti wonde ko lewru korka ɓuuri lebbi foof firti wonde ko lewru korka ɓuuri lebbi foof te kadi ko lewru ndu gandanɗa hoore ma so tawi wonde a faggema hen baraji ko baraji dubleteɗi ɗum woni koɓe mbiya wonde ko lewru bonus gueɗal gongal ɗimmal ngal yimɓe namdade mo mboɗa andi après so paari ƴeewen jirwinde plateau o seeɗa ne haadirtini hen mboɗa andi wonɓe gandanɗa hoore ma kañum mina ko ɗomɗaɓe ɗum ɗon par ce que moni kala ene yabrata plateau o eɓe mbiya wonde e nder lewru korka iblis koko tongate kono iblis koko tongate mi ronki famde hande waɓe ne kajja en nana ɓorno jumbak out ene jalta ene jaaha machallah woɓɓe ne gandanɗa hoore ma ne gacca koye men ene jaaha ene ɓorno jiinuji deƴƴiɗi taw terɗe mumen foof aɗa darane peeñe ɓene jaaha plage ene ɓorno hen tigui rigui a joni kono wiye comci ɗi gandanɗa hoore ma holno wiyatno kadi tan comci ɗi mbiyade pewaɗi ɗi comci ɗi no mbiyatno kadi andene woni maillot plage ɓe anda holno mbiyata ɗum voilà ɗum ɗon foof eɗen jiiya ɗum ɗon rewɓe e worɓe kadi ene mbadda jahaso anani ene tifodira e fannuji ɗi kala guila ha e nder uroji ha e nder dente ha ko nandi hen e nder oɗon tuma eywa ɗum noon so tawi wonde wiyama wonde iblis ene tongue holi gonɗo oɗon iblis kadi hono tonguira ɗum foof ko namdal ngal gandanɗa hoorema mboɗo yiiɗi namdadema e nder oɗon fannu saabu ɗum eɗen nana anduɓe ene kaala ɗum eyyi ceerno Amadou mi nani namdal maɗa iblis ko tonga hay haati ɗum koye ala luura mbare wadde ko ɓiɓɓe makko tonguira nduɗo ko lewru yoromende wiyateno shahru ramadana yo Allah yaafo kala joɗo ko sahru ramadana sabu mayru wonde ɓuranaɗo cenama jamde seydani ceernama jamɗe seydani voilà eyyi o jaabimo gayɗi mais holko tagui ko woodi kay haade jamɗe seyɗade nde koko seyɗade koko ceena hen ha tiiɗi aɗa andi ceerno Amadou seeɗade mi wima ko kaɓɓade ko tiiɗi lewru korka ñande hanndu feeñi ɗono haɓɓa ko heddi noon neɗɗo fof ne jogui no famirta beele ko haɓɓede hen neɗɗo jaggal haɓɓa voilà ɗon ɗo jinmi gara aɗa andi woni yimɓe heɓe goodi hay ko wona lewru korka seeɗade ɓe ko haɓɓa tan woni yimɓe goodi hay ko wona korka seeɗade ɓe ko haɓɓa tan ɓe ngala ɓen seeɗade ala e mum e gueɗal ɓenne goodi hedde hono amma so wiyama lewru korka seeɗade ko haɓɓa ɗum ko e général koko généralisa général pop ala to seeɗade heɓɓiti heddi ko sifa ko jiɗɗa haalde ɗo jiyaɗo neɗɗo omo yaaha omo waɗi bodi walla omo waɗi komi mbaɗata hannde ko mbiyata paccal indi ɗi ne jalti e bowal ɗum woni ko jiɗɗa haalde coynoɗamo ka ɓiɗɗo gorko daramo daña emo ko plaisir ɗum woni ko jiɗɗa jofade ko joni beele an seeɗade ma oɗon tonga walla o tonguita ɗum woni ko jiɗɗa namda so ala hay kanko baɗɗo ɗum o kay kanko sifa o waɗi ɗum ene wawi tan wona seeɗade o waɗi ɗum o waɗi ɗum koye sifa mum kanko koye sifa makko kanko holko jiɗɗa wiide ɗon ne tawno aussi so tawi wiyama wonde mbiɗa ko général seyɗade o koko haɓɓa général ka généraliste ɗo woni baɗannoɗo wat boniyankagal ngal seyɗade mum koko haɓɓa on mo waɗatano o on kam seyɗade mum koko haɓɓa tan on mo gandanɗa hoorema waɗat hamme seeɗa bukal seeɗa on ne kadi seyɗade mum koko haɓɓa joni noon mbiɗa yiiɗi famde
kanko oɗon mo sifa mum oɗon jogiiɗo oɗon sifa o beele seyɗande makko o kañum kam wawa haɓɓede walla seyɗande jogii ɓiɓɓe mum ɓe gandanɗa hono hay sinno haɓɓama kañum en ene jaha ɗum ɗum woni ko jimmi wiidemo ko hay kanko siforiɗo noon hay seyɗande makko o haɓɓa ko heddi o an daaroɗa ko sibabude koltu o sibabude comcongol ɗum kadi sa ƴeewi hay kono lewru korko hoɗum ɓe mbaɗata ɗo daro kasbo ɗo ƴeewa daro ɗon yaawa walla daroɗa ɗum wonum yaawa ƴeewa sa waɗoɓe ɗum e hoɗoɓe ɗum tan wadde ɓen seydanuji mumen kaɓɓaka haɗaji ɗum haɓɓede so tawi par exemple aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa hoorema hannde jibinaɗa ko diine l'islam wona faɗa aɗa foti horde mbiya horta aɗani wona faɗa ɗumen yi ɗum ɗon e ko neɗɗo fodde horde walla wasdemo horde o e on banggue ay Allah nde o haala par wallazi halaqakum fa minkum kafir wa minkum mumin mi tagui on ono yimɓe fof Allah tagui fa minkum kafir wa minkum mumin ɓe ko julɓe ɓe ko hefre nde so ɓe koori ɓe koora en ɗum en mbawa riwtu ɗum en Allah mbiɗo mi tagui on mi waɗi ɓe ko julɓe mi waɗi ɓe ko hefreɓe i Allah koddirɗo ɗum o kay ronkani hoddiri ɓe koora ɓe wadde hefreɓe ɓe nana tigui rigui ha joni e nder julɓe innitortoɓe ko julɓe ɓe hankkadi ni sifa ko jiɗɗa haalde ko ɗum wonti koye sifa gollal he mbaɗi ɗi gara hen fewi mboɗo faami guide namde mboɗo faami ɗum hankkadi ko e sifa gollal he jiɗɗa wiide jomum ko juulɗo kono men ene waɗa golle ɗe wona golle juulɗo ɗum woni ko jiɗɗa haalde namdade somi faami so hoddirama ɗum woni ko jiɗɗa namdade hono no zamanu o yaari ni ene zamanu o woori ni ɗum woni ko jiɗɗa namdade hen oustas holko waɗata neɗɗo juulɗo enen gandi so sifa banggal l'islam ene jogui no tefira hunde fof ko jiiɗa ene jogui organisation mo waɗa donc so tawi a naati e nder organisation a fellihi jabde a naati e l'islam a naati e diine ta saliɓe ɗum noon ko an sali so hoddirama enen paami ɗo wona yimɓeɓe fof e misal tan ha mbawen famde enen jooɗi ɗoɓe wona yimɓeɓe fof gonɗo ko tagui enen ɓeeɗo gonɗen ɗo tagui ɗum ko subteɗe en gonɗen ɗo te kadi e nder no wonirte ɗo ni ene jogui no wonirte ɗo so tawi a waɗira noon tan ko an wiide loi kono haɗa ha hay place o woode no woodi ardema ɗo wasdema wadde lone e waddema paɗe ene haada télé ɗe woode waddemi lone e waddemi télé e waddemi goɗɗum ɗum ne taga boowal to télé ɗe gonde toon ala ko soɗoni woni ɗo ɗo nde muɗi holko waɗata neɗɗo juulɗo ko toon payamma dokkimami oɗo misal ko ha paama yimɓe wiide so tawi banggal l'islam ene jogui no tefira buniyal islam ala hamsa noon wiya wona hunde fof jiiɗa jogui goroni mo ɗum ko sifa e banggal l'islam o l'islam o kalta noon ɗum fof yummo o l'islam o tagama e ɗeɗo gueɗe holɗum ko taga hen waɗama hen sawmun woni korka waɗama hen salatu woni juulu waɗama hen zakatu woni askal waɗama hen hajju saɗa hattani ala wawi askal ko sa dañi so yontoyi ɗum kende waɗi ñawor muɗum caggal ɗum ɗo foof no holno ari caggal nde ceediɗa Allah nulaɗo Allah sallallah alih w sallam waɗa sahada tawi ɗeɗo gueɗe sa fellihi a naati hen a naati e nder l'islam e sifa banggal wonde juulɗo ɗum kadi so tawi en gari l'islam so hoddirama no mbiɗon ni l'islam ko yumma e nder to woni yumma ɗo jogui ɓiɓɓe wona en namdiɗa ko sifa wonde juulɗo alay saago kam ene jeeya e neɗɗo no wonata juulɗo yahata kam ko adi fof kam taw omo juula so hadis o ene wiya man aqama salat faqad aqama dina wa man taraka faqad taraka dina on daraniɗo juulo o daranima diine so ɗacci o ɗacci diine e haqqillaji meɗen daɓɓi sa ƴeewi juulo ko ñande fof watte hoyde wona ñande fof koor ko hitanda ha askal koma daña ko gonɗa ɗo e gasota meeɗa askude wonno ko waɗɗa himoro farilo hajju waɗi ko saaha muɗum caggal seedade ɗum kam seedama ha paari ndehe wadde ɓaari ko juulo kañum ko ɓuuri gato ñande fof ka baɗo ɗum addani hadis o wiide so tawi a daranima juulo a daranima diine sa ɗacci juulo a ɗacci diine ɗum ko e obligatoire ko adi e on banggue ko wona ɗum ko e banggal sifa goɗɗo neɗɗo nde holno siforto hen wona juulɗo alay saago gueɗe karmuɗɗe o oppa ɗum ko degui o rewa ɗum so hoddirama tan e raɓɓiɗina tan to Allah wiyata e sifa dokken sifa tan e jeeygu no wiyata innamal bay u mislu riba wa ahallallahu l bay a wa harrama riba sa ƴeewi jeeygu e riba en ɗifi nandude programme kono Allah wi mi dangni ɗum ɗo mi harmini ɗum ka oɗo wutti coodama temedere jeeyatama ujunere ɓaari koye jeeygu ene degui kono so wonti ko riba kaldigal ha jomkal ha jomen nandira kalden nandira kono so wonti ko riba mboɗo ñamɗuma temedere aɗa yoɓirama ujunere wonti riba ɗum dagata to Allah te foof ene nandi o wi ko mislu riba wa ahallallahu l bay a wa harrama riba ko wona ɗum koko heddi e sifa mo dabɓi hintoɗe seeɗa ene jeeya e neɗɗo nde wonata juulɗo
enen mbawi raɓɓinira seeɗa tan hono no lahadari wirata ay ndew haali hoppade o wi awwalu ma yajibu ala mukallafi tasihu imani thumma marifatu ma yuslihu bihi farda ayni ka ahkami salat wa tahara wa siyam ha yettoyi ɗum ɗo ko ndew andata ɗum e nder he nde wi ha ɓooyi e nder deftere he o addi toon gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo so tawi yiyama ema an juulɗo o heɗe bonna ndimagu ma heɗe bonna neɗɗagu ma o riwri to o naniɗe sifa gueɗe karmuɗe holɗum ay o wi tan wa yahrub alayhi lkasibu wal ghibatu wal namimatu wal kibru wal ujubu wal riyawu wal sum'atu wal hasadu wal bughdu wa ru'yatu lfadli ala lghayri wal hamzu wal lamzu wal abasu wal sukhriyatu wal zina wal nazar ila al ajnabiyati wa talazzaz bi kalamiha wa aklu amwali nnas bi ghayri ɗibi nafsin wa aklu bisafati aw biddin daɓɓi hinɗen ɗo hen bisimilla saɗa fiira ɗum o wi wa yahrum en harmi alayhi e neɗɗo alkasibu fenani te ko gonga ko saabi inna allah la yuhibbul kasibina allah yiiɗa pewo nde no so tawi an a andi allah yiɗama ko mbaddata e wonde ko allah añirima ko mi hiɗinoɓe ceernaji goto omo haala o wi eto wadde hunde hay sinno wiyama ko manduba eto ɗaccude hunde hay sinno wiyama ko makruh nam sa wiyama ɗum ɗo moƴƴi wat hayso wona farilla wona sunna ɓatta ene moƴƴi wat sa wiyama ɗum ɗo ene aña hay sinno en aña ga saabi ay ko naddema e gañaɗi he woɗɗintema ha keeɓa e karmuɗe he ko e ɓalladema jiɗaɗi he jahara ha ɓooya jettoɗa e moƴƴi he sa yettiɓe moƴƴi nata e weloyi allah alan ɗum haalnima naɗe sifa yetto mbiyama kala ko nonkuɗa famɗo sa waɗi misal e oɗo aduna waɗa happere en harmi e neɗɗo fenani wona allah haali ɗum se gari to simoto isa ja akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innahum lakazibun ɗum e sifa fenade ene gandi allah yiɗani wona o ɗon adori o rewni hen wona ghibatu ñoore moƴƴani ñoore ene harmi wonande juulɗo gasa ɓey qur'an ene haala to allah wiyata ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan fakarihtumu ɓaade ko noon wattaqullaha inna allah tawwabu rahim o adiri ɗum ko inna ba'da zanni ismu wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan yoga e sikkeji ko bakkuruji joni sen duttima e sifa ñoore o wi beele won e moɗon jiɗɗo nde musidɗo muɗum jooɗo hoɗo hen taw ko neɗɗo mo ganduɗa mo kortiɗa jooɗo ɗo wona ɗon wona e ñamde ɗum beele aɗa yiiɗi walla a yiiɗa a yiiɗa wadde so tawi en ñaawi kala neɗɗo ñohowo ko ñamowo yimɓe wadde to ɓaari ko noon wona te gueɗe karmuɗe ene mbawi wiide omono juula kono kam en mbiyata ko juula haqqan omono juula noon wadde wona tukkotoɗo ene tukkitowo woni julɗo ɗum ko yamirore gande de wonde julɗo weeɓani ɗum ko hen banggue wona e no tawno kono mbirmami nani ko min mahi gallam wuuro ngo hanko ene fof ndendi ɗum leydi ndi ko ene fof ndendi ɗum kono gallam ko jolami waɗa hen leydi he ene fof ndendi ene fof ke Sénégal naɓe Dakar ko ari ndendi kono a mahi galle ma sa jola mbiya nato fof ɓorti paɗe bo nanude paɗe fof ko wadda e ɓuuri fof ko an soydi ɗum hay sen jeehi gouvernement e wadde ɓaari ko noon l'islam waɗama te l'islam ne jogui no taguira happere wiyama ko ni sa waɗi ni ko ni sa waɗi ni ko ni wadde hekkala ko mbaɗɗa ko an yaari on bay l'islam ko so tawi a fellihi Allah naata e l'islam a fellihi Allah naata e diine ɗum kam ene jogui loi mbaɗaɗo no mbiruɗen ni wona ene kaalino e on banggue finande nde harmi ñoore nde harmi o rutoyi wannamima to mboɗo kaabu ɗen gueɗe kene harmi e neɗɗo woni mana woni rendidi yimɓe maɗe maɗo on ko Amadou Goumé a nani ko Ablaye Kanté wima ko Ablaye de so no gandir rendi ko ɗum woni ko yahata ɗo hannde o selli ene yaha ko wiyeteno ko ha hannde noon ɗon yahay meɗen aɗa yeeɗo joni joni mi ara e maɗo joni mi jetto mbi miɗen gummiɗo joni ko so Ablaye Kanté te ko haalata ɗum ko hen ñaaga hay Allah yi an de Amadou Coum holno mbawruɗa ɗum ɗo yi an ko an wini ko an waɗini sala wayide para sala wayide kebloɗa ñande o yiima ko baɗowo ni ko battowo ni ay ko nemme omo haalata ngo moƴƴani de waɗa feere gummoɗa e hoore ma de yaato yaaga won gonɗo o ɓe kalama ha heewa ha naati noppi ma o ummoɗo ara e papa Ablaye an ko dijje du haali ho gonga ko wi min kam nembi ɗo nane mo haala ho hay mi meeɗa miijade anal haala ɗum ene yaaha jamma e ñalawma ko hen koɗɗen o yetto toon kadi o haala toon ka wiyani ko mamiraɓe mbiyata ko Allah yiyani annabi seedani
noon tigi rigui en beltinima oustaz Sohomo o weltanama no fewi no fewi o waytanama en beltinima kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe wonɓe toon to Facebook rewintoɓe ha joni gueɗe men ne hannirta ni anna guilay debbo gorko boɗejo ɓalejo ɓurto cewɗo jol dabɓo mawɗo suka hay goto en jejjitani kono wonɓe toon kadi to YouTube ɓe beltanama no fewi no fewi no fewi guiɗo men sehil men musidɗo men omono toon to gandanɗa hoorema woni cité des enseignants woni Moustapha Wane ɗum noon dendagal ɓe gandanɗa hoorema hande ko élément ji flat kamɓe kala ɓe beltanama ne hannirta ni ana ɓe beltanama eɗen beltinira hen noon omo gandanɗa kañum woni Aïcha Mballo Ousmane Thiam kamɓe kala e kuuɓal wala ko wonde on mo gandanɗa kañum woni la Lyon weltanama no fewi no fewi no fewi no fewi kono noon aussi en beltonto tan kamɓe foof ne tawno mo limti juumo so neɗɗo fiyama ko ɓurti umo so hojinama tuuma ɗe kewi wiide kala e sahani ɗum noon sikki ala ko weltare tan e weytare sikki ala oustaz a fawɗon feɗiɗum ma joni joni garteten noon koye o mo gandanɗa hoorema kañum woni oustaz Fall namdal ngal jinmi namdade mo koko fewte e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jinmi noon hande ko pirana min paccirana min caggal ne Allah yiɗi yidirde makko neli on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Jibril ɗum ko holi on sanga hone wano e hol wirngalloji ɗi o feccine haadirta ni henna e kadi holko yii toon e kadi ne Jibril hinde beele yettinima toon walla ala wonɗo doole mum kaaɗi bisimilla ma mbadden gooɓi jiile piren pacciren ne haadirta ni henna tawno hande plateau ko yo wultan mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamin muhammadul mustafa awlahu mawlahu kull al adaya wa adnahu wa alahu awahu summa hadahu fahtada nafrun min mahdihi wal bughayt al faghri aghnahu wallahu arsalahu linnasi ajmaihim khatma risalati ma aghda wa alahu machallah kono noon kadi eɗen mbiya kadi allahu daharahu allahu arsalahu lil khalqi durran fama fi rusdi sarwahu qad istafa al mustafa min mustafa wastafa zal mustafa wastafu min ajli qurbahu ko noon Cheikh Ibrahima wi kono namdima kam ko weli weli namdade nde won noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam won giɗo makko ko almudo makko ko gondiɗo makko kadi ko sahaba makko mo ganduɗa nde isanam wiyatno ko Aba Hurayra ɓe mbino sa arine makko pour yo habre seydina Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o ñantorono o yonno hawoyoɗo o jooɗo to ɓuuri ɗadde o ɓuufo o lati ɓurɗo urde holko urnirta ko saabu seydina Mouhammad o wima namdadama ko jantal man ko adi foof kam ɗum ɗo holli hoto gonɗo nelaɗo soɓe namdama wone ganda haydi Mamma Malik so a namdanoma gande goɗɗe sariya to tawɗama ɗo no jabatma kono sa nandimomo seydina Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam wona tan nder suuɗo ɓorno wutte goɗɗo ɓurɗo yodde o ɗon kanko woni jantal ma kanko woni jantal ma so ari o joɗima tan ma faama holmo yiɗi haalande o wi sabu fodde seydina Mamadou on jantal man haadi ka namdide jantal man guiɗi e namdal ngal a fuɗɗi heeɓi pour a dañi a fuɗɗi heeɓi preuve waɗa ɗum tan ma wonde jantal man saɗa haala seydina Mouhammad on foti wonde ɗum waɗi kanko o wi o jooɗo o ñanto o jooɗo sis ɓurɗo yodde o wima waaji o reftu kalda on yo man Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam hol gonno nelaɗo ɗum waɗi a namdima jamma leylatul isra wal mi'raj wayani komin gummi hen toon to maqama galle ceerno nde isanam mi ha korera jamma leylatul isra wal mi'raj ko nden mbimami e pular ñanden ko gonga noddi gonga yo gonga taw ɗum e nokku gonga mo nokku ala e nanduɗo e nokkuji muɗum mo goɗɗo guiɗo nokkuji godani eyyi o nooti gonga o tawi toon gonga yimɓe nulma e neɗɗo joguiɗo gonga mo ganduɗa tagurmi kala hunde ko saabu kanko wondemo gonga ko kala ko woni gonga woniri ko saabu kanko gonga so tawi jaɓani gonga yo ware e dow gonga ara ga ene nanna e jeygol gonga o noti sidnama o noti Jibril alayhi salatu wassalam o wi Jibril jirmi koye nuldema e guiɗamo biteɗo Mouhammadou rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam يا أكرم الخلق من لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث الآمن مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن يضيق رسول الله جاحك بي إذا الكريم تحلى في منتقم مولاي سلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق أتبع بالجود والدو يا نفس لا تقنطي من ذلة أزمت إن الكبائر في الغفران كاللامين مولاي سلم وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منحزم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم noon tigi rigui oustas bisimilla ma bandiraɓe kala ɓene kettima ɗon point mo ɓemonoɗa ɗo hewɓe hande puɗɗima sofde ne tawno message uji nana gara partout eyyi ko alhamdulillahi hatta ko ɗon jahano ɗen joni ɓe keeɓi hen ɓe memi alhaji malik sy kono ɓe tata ɓe memi yi deftere nde ganduɗa ko wiyetende mo ganduɗa ko mouhamadoul bosiri winde ɗum kono kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ganda ene hawni ene teddi ene mawni nde allah subahanahu wa taala noddi jibril wi kañum noddago allah meeɗa noddemo gon noddamo hulɓini ha fote gon noddamo sabu allah kalde nulannoma e annabaɓe ene jogui science mo ƴettanno ene jogui no waɗiranno kono ñande nulatamo seydina mouhammad ene ɓeydi renfort mo ganduɗa kanko meeɗa nanir ɗum allah subahanahu wa taala renfort noddago ngo horum ɓeyde ene wayno tan sonorisation no wonno e galle eɗen mbiya hande makky sall ara tan sonorisation ɓeyɗa eɗen gadda noddijo moƴƴa en mbiɗen ko dijo duwara taw ko dijo tokoso moññanno en ɓe mbi hande ko dijo duwara pour affaire animation ɓeyɗa allah subahanahu wa taala nde o nulata jibril ar noddi a seydina mouhammad sallllahu alih w sallam o jibril alayhi salatu wassalam mbaɗa faynuldema e guiɗamo bitan mouhammadou rasulullahi jibril alayhi salatu wassalam o wi no jooɗimi ɗon nde nde allah haalata nde nanmi ko woni saraji mo foti sallllahu alayhi wa sallam oyi gandumi oɗo kam vraiment ko gandaɗo baɗadere koni o wi min jibril dogmi paaɓe to aljanna mboɗo ƴewya mburago ngu ganduɗa kañum gaddurema seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam woni bitu tarqa o waali omo ngabba kanko nelaɗo sallallah sallam fi alamil mulki wal أرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم o wi jibril kañum ene haala wi jaami to aljanna jettimi e nder aljanna nanmi aljanna taw mi pucci ɗi fof ene ndari mburakoji ɗi fof ene ndari ɗi to ene ñaama ɗi ga ene jara ɗi ene leeli ɗi ene pija ɗiɗo ene pettodira taw mi pucci woto ene dari e nder aljanna ngu ñamani ngu yara o wi darmi pucci ngu mbimi an kam mburako ko hanma ñamde holko hanma yarte mburago ngu wi mi nani inde mouhammadou rasulullahi weeli kam mi heydani mi nani inde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam weeli kam mi ɗamɗani mi nani inde seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam weeli kam mi alata haydara joguimi tan ko darde inde nde ɓolde guiɗi gonmi ɗo en hande kene won duuɓi temedde joyi mi ala ñammi ala yara ko inde nde ɓolde daari لك معجزات أجزر كل الورى ɗum waɗi kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam nde mburago o woni nder aljanna ñamani yarani jibril alayhi salatu wassalam nde o ɗaari mburago o wi mburago ko hanma ñamde ko hanma yarde ko hanma weytade ko halma weltade mburago ngu wi mi weltata ko mi weytata ko ɗon ɗon tomi yindirade bite mouhammadou rasulullahi خير المرسلين أجزر كل الورى aljanna ñamani yarani jibril yurmi mburago ngu kanko saabu ko nulaɗo yo addo yurmi hunde pour addiyade laaɗo ene wayno tan so tawi ministére en ara ene fayi addede ene are légal mal ala région wona makky sall nulaɗo yimɓe mum yo jaa gadduyama ƴeewete oto ɓurɗo yawde meɗen nawmo ƴeewe oto ɓurɗo wadde lirse beele mo jooɗo hen nelaɗo ñande addere nde puccu ngu itta ko aljanna mburago ngu ummi ko aljanna ngu sali noon ko ñamde ngu sali yerde holko rokkimo ɗum saabu pucci en kewno toon ñande mo ko examen ɗi mbanno pucci ɗi foof kewinon e ñamana jara ene jonna koye mumen ene cinka koye mumen kanko ngu sali ñamde ngu sali yerde hollum saabu gillimo ko seydina mouhammad ɗum hollima tan guitte hunde nafa kala ko jiɗɗa heɓat fodde muɗum neɗaɗo sallllahu alayhi wa sallam cheikh tidiane meeɗi namdade o wimin almubamɓe holno keɓirtema o wi qadri ma kibbo tuna ɗum kalno neɗɗo yiiri ko noon heɓirta hay dabba ma no jiɗirɗa fof noon dañirta e tahamme ñamde no jiɗirɗa fof noon dañirta hen tahamme sa ɓuuri yittoɓe masal sowr misal defama ñan ɓuuri tawat lomu fiidlongue ɓuuri gonga wadde no nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuuri hawnede kanko rasulullahi nde pucci mumen woni nder aljanna ngu ñamani ngu yarari seydina jibril alayhi salatu wassalam nde o yetti o pucci ngu ko an woni puccu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko an addoytamo pucci ngu faɗɗi ngu ɗifti e nder aljanna ngu dari ngode siñiɗu ngu guerguerte خير المرسلين أجزر كل الورى أحمد pucci ngu ndeysanam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tinani nan aduna jibril nan toon
ujunere wiɓe ko ɓuri hawnade mo yitere nde nandi koye hoodere pucci ngu sowo ndaari cikkata ko majjam tongu kalto yitere nde fawi koyngal ngal fawata ɗon fodde makko yawti jibril alayhi salatu wassalam dillide makko to aduna ɓe ngari to wiite ndeysanam ɓe tawi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe tawi seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa koye ñalawma lewru rajab jamma wonno woni royrede mako leylatul isra wal miraj ɓe tawi seydina mouhammad sallllahu alih w sallam nena nder galle ɓe daari damar galle nelaɗo sallllahu alih w sallam jibril alayhi salatu wassalam wongi damar galle ngal fatmata bintu rasulullahi ɓi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam خير المرسلين أجاز الكل ko faaro bintu rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam o fayi damar galle o yetti o woni uddude porte o omo faada damar galle seydina mouhammad o bamo han nder galle o foodi damal ngal o yi waaju o ndaari o wi assalamu aleykum on wi wa aleyka salam o salmitimo o ndaari waaji o wi meeɗa yiddiɗo mbaadi kanko fara bintu rasulullahi o wi meeɗa yidde hono oɗo sifa o ari o wimo holi an on wimo yayi bamamadou salminam konko fara binde fotno o hultini kadi o soñimoro pucci ngu fotno o yodino ɗum famde ɗum ɗo o dogo faade nder galle o wi baba mi yiiɗo koɗo meeɗa ardoro e galle yimɓe fof ne garannoɗo sihilama ne gara ɗo won ɗumɗonoɓe ne gara ɗo taw jeeyaka ɗo ene gara ɗo tubde maɗa kono o garɗo mi meeɗa yiidoma galle o meeɗa arde ɗo o wona sihilma mi famaɗimo لك معجزات أجازت كل مرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمي ودري ويعني فاطمة بنت رسول الله أنا وين تنسى ندي يا ما أري قال ما جم عند أخركم الفور أنا وردا محمد رسول الله أورني وتم وكي هون أري فايدة مر قال لكم فنلا رسول الله عليه وسلم يو يا هوليو وفاني تمام جبريل يوم أني كيلو سلم دم هيني سلم أنا ونن عندي فلتو طال بما السلام عليك يا نبي الله يو جم كسر ولا ما إيه ما النبي الله يو من الله ولا ما عن كيلو الله كمين جبريل عليه الصلاة والسلام وي أم وحي أري ما الله وحي أتى وحي قدر أم الله هدم وي على حنا ما دان وحي كمن ولا رمال وي كوني وي الله عندك كما angara ko even ma pali ko hande Allah subhanahu wa ta'ala ina nanu ma tameda nanu hay goto Allah nanu ma tameda nanu hay goto hay annabi goto meda ay taton ton paran sidna يا الملك والأرواح تابعة ndeysa أمر للروح والجسم هذا غاية الكرم أيوة محمد لمن لك معجزات أجازت كل الورى ولك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم o yalti ɗo waɗa galle ngal nde jibril haalima o ɗum wel ɓernde ne weeli haw janga o faati nder galle o wi wadde wutte goɗɗo jibril wima ala salligino sa gayni lotoɗa calliginɗa ƴeewa wutte ma ɓurɗo yodde ngara o ɓuuri wutte makko danede kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi far bintu fadam seede mi ara o faya nelaɗo sallllahu alih w sallam kanko nelaɗo far bintu faya makko o faya ɓiɗɗo o wi ɓiɗɗo o faram joni mi ara komi évitaɗo paale to allah subhanahu wa taala far bintu alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno on nde bamani ƴetti ene fiya ene yenne wiye ko wona ko woɗi ko wona gonga hande malika ari mum yiɗum fay koto allah subhanahu wa taala aɗa gam ɗum ɓuuri mawnude ene wayno wiye bama jaaha e parti Macky Sall tan wiye joni ko farba ari ƴewdam pour bay farba ngom farba so ari ƴewde kay wima ari ƴewde délégué ji mumen ala firti kay o parti ko heddeya hay sa yiyani makki uurima makko uurima sabu aɗa lawol umi waɗi kanko seydina mouhamadou abdoullahi kane heɓɓam ndew ari o fayi damar gallo fayi jibril alayhi salatu wasalam o wi no jiimi pucci muɗe hen min nelaɗo janggami min foof e o awde wawde hawede no darmi pucci ngu jiimi pucci ngu yitere nde wayno ko annama hoodere ni e waɗi étoile o indarmi yitere nde gal nge o indarmi laasi pucci ngu doggum famde kiiɗo laasi o indarmi koyɗe ɗe nokkum andu koyɗe sifa sabu wona sifa pucci men ɗiɗo sifa mbam puccu no wiine aɗa mam puccu kay ko noon darne nde way o wi kono yeeso ngo ko yeeso annama nen becce ɗeɗo ko becce ngaari o wi kesiki waɗa ndaarmi kesiki o nokkum andu hol ɗum ɗo o wi paami pucci o yimarmi jola o wi minne foti no wimarmi jola ni ene wayno tan sa artanama hunde ha yima sa rana keeɗa ɓurta paɗe maɗa o wi faye pucci ngu omo andi nguɗo pucci jiiɗa pucci ɗi o yiyannori o faye pucci o jogori waɗɗade pucci ngu wonnam kañum ne kongo findumo seeɗa ngu dilli seeɗa kanko seydina mouhammad o filti o to banggue caggal pucci jibril alayhi salatu wassalam huli hawwone siñude o wi he pucci neto mata anda o won seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam خير المرسلين أجازت كل الورى pucci ngu wimo min hooram he oto haalama haala min wawa haala pucci ngu ene fuɗɗimo ñañude seeɗa wimi mi jolni adam mi jolni ibrahima baba maɗi ko jibril alayhi salatu wasalam wimo he ɓe jolnuɗaɓe adama ibrahima dañi ko ala ko sabu seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓeɗo guettayi to nalaɗo yettere o ay gandata o woni guiɗo allah accu ha jaade makko sa yeehi ma famol kanko mbimi ko ya neto o woni mouhammadou rasulullahi mata an kam wona nane minda ka ñamana yarani sana oɗo ko o woni mo hannama ñamde o woni mo inde mum jinɗa aljanna o yonma o tan pucci ngu yimo nelaɗo wonano pucci ni mbaɗɗortemi ni mbaɗɗortemi pucci sara waɗɗo kewɗa ko diwde armide seydina mouhammad ko holluma noon ngal mbaɗɗortemi pucci ngu sakki fof mum nelaɗo yabbi hen sallllahu alayhi wa sallam ngu weddi seydina mouhammad wimde ngo jaɓɓi seydina rasulullahi nelaɗo aɗa jooɗe dow keesi pucci لك معجزات أجازت كل الورى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جوني ودو pucci ngu jibril alayhi salatu wasalam o wi holto mbaɗen jibril o mbaɗo décollé o kañum ardi avion o joni holto fayi ɓe payi makkatal bo karram var
gummi madina paye makka ɓe ƴetti e jama makka nelaɗo sallllahu alih wa sallam yirli e nder makka jama hen o wangi ɗon o juuli ɗon darde ɗiɗi o ngabbira ɗon pucce ɓe paye baytil mikdasi ɓe gummi baytil mikdasi ko ɗo woni toɓe ganduɗa paye sidratul muntaha ɓe wona yaade haɓe ngabba kanko seydina mouhammad omo yaade jibril alayhi salatu wassalam haɓe gaari asman gadana oɗo e nder jamma he taw wiyata ɓe gaari ko asman gadana oɗo ɓe kongi asman gadana o tawiɗo dendagal maleykaji ne daari ko ɗo dewe allah ɗe guitta so neɗɗo wimo ñuuru ala ko woni mo sikko koko majji sabu wannajmi ida hawa ma dalla sahibukum ma dalla sahibukum wama gawa وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوهى إلى عبده ما أوهى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نظرة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغص السدرة ما يغصى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر والأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان ɗum waɗi kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o wona e ngabbude o ari asman gadana kanko rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam o hongi asman gadana wonde jibril alayhi salatu wasalam ɓe mbi an kam jibril holmo garduɗa o wi gardumi ko mouhammadou rasulullahi ɓe mbimo o invitama o noddama koɓe garde kawruji o tawi ɗon nabiyullahi adama ene woni asman oɗo ɗon mamou diaw wiyama wonde musique aji ɗi dokki malaikaji fi sappeji wallahi kamɓe ɓe dari ɓe mbi allahu akbar kala goto waɗi saliye ɓe dari kanko seydina mouhammad o wi ɗo ngabbuma on asman nde mi yiɗon ko meeɗa yide o wi mi yiɗon malaikaji ene dari ha ñalawma tan ɓe tu ɓe nagata ko ɓe jotta o wi malikaji enen darri ni tan o wi ɓeɗo koni wiya ɓe koni gonirta ñalawma dari o wi garimi asman ɗimma jomum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tawɓe toon malikaji en dañi ko koppir mbaɗi ni ɗen kadi tukkitta ko sana ñalawma dari o wi garimi asman goɗɗo toon ɓeɗon nahide ndi o ya leydi jettaki ɓiya ɓeɗo kañum ni gonirta ha ñalawma dari gummotako o wi tawi asman goɗɗo o malikaji ɗi ɓe cujjoyi cujjirani ene goni ɗon ɓe mbiya koni ɓe gonirta ha ñalawma dari tawmi ɗi toon jooɗi ne mbaɗa tuƴe o wi hunde nde yooɗimi mawni e guitam jettimi to allah subhanahu wa taala nde jibril alayhi salatu wassalam yaade seydina mouhammad haw woɗɗo o inalaɗo min nomi woɗɗi ko ɗo kaɗem ko heddi ko an waɗan ɗum kus hoorema yahan ɗum hoorema min évidence noon haadi ko demal paale ɗo nder o noon ko an andi ko woni toon an joori yaade sabi nata nder ko an o min kam ɗo kaɗem nelaɗo sallah sallam wi gonmi yaade min seydina mouhammad kono abdoullahi kante ɗo ko ɓuuri hawnade nelaɗo wino nanmi nder hadara o no jettimi hadara allah taw koto sejjiteji ñooni mbimoɗo ɓoto paɗam sejjiteji ɗi mbi yaɓɓeyam nelaɗo sallah sallam yaɓu etuwa men an nelaɗo yaɓu etuwa men ñalawma darge somin gaari min mbasoro yeeso allah so sejjiteji ɗi ne mbaso ene mbiya nelaɗo jooɗimum aduna min mbiya nelaɗo jooɗimamen aljanna so sejjiteji goɗɗi gaari ne mbaso ene mbiya waliyaɓe kaari jooɗimam ñalawma darge minen sejjiteji min mbaso e dow mabɓe minen kadi an yaɓɓu min yaɓɓu e dow amen oɗo ɓorto parema rasulullahi sallah sallam nelaɗo ngabbi sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko ceerno abdoulaye jangiɗo joni fa kana qaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadaba alfuadu ma fatumarunuhu ala ma yara خير المرسلين أجازر كل الورى oyi mbadumi ene laɗo sallllahu alayhi wa sallam no niwol wade lañal ni mbaɗa darandiwol seydina mouhammad mboɗo daram no liwol wade lañal so ganda niwol onon wonɓe jiddu juroji ɗi woni lañal ko fettirte ko garowol ngol no wade leggal ni allah wi ko ni mbaduɓe seydina mouhammad mi meeɗa wadude neɗɗo face à face min allah subahanahu wa taala annorem annabi moussa ne yiɗi widena e haalde am nde tan pour yiidemi de annorem nde ɓolde ñamo hawlaɓe ceer kono hakka noon heeɓi ko yinno saabu o heeɓi lahza mo yinno o kono ƴeew nelaɗo goto sallah sallam dañi yaade ha huccodiri e allah taw dargue dara heedanara en enen kamɓe sen godi yiide allah homo dargue ɗum waɗi ceerno koye wi yen naato e aljanna ñamen e koɗumu jomen yen jiimo zati mum mo zati nandaɗi ɗum ko allah subahana ɗum ko mama iya kono nelaɗo sallallah sallam ala ko ŋasa ŋas face à face jahran kalduma ko jahran an wiyata jahran ay jahran darate taw haydara ala ko woni ɗon ala ni wiide on ala ni rido ongo ɗon allah wi kalduɓe nelaɗo ko kaldanmomi ala rido ala fallantere ala mir ala kalasal ala hebat ala haydara allah kalduɓe seydina mouhammad kokkumomi ko dokkanmomi kono kankone nelaɗo ko laaɓɗo reedu ko wirtno asman garana ho e ko wirti asman ɗimmijo ho ha yetti asman jeeɗiɓijo ho kala ko yino hono wi allah min de ɗum ne yooɗimi allah wi ay malaikaji ɓeɗanana nderi less e wonde nangunoɓe koɗɓe e sujjoynoɓe e jottunoɓe kim ɗum woni waktu ɗum waɗi nane a namdimo o ma farqu bayna muslim wal kafir illa salat sernade julde kefere sowona julde
kala julɗo ko julɗo kala ko julɗata kefero heddora waɗi ko julɗo naftaɗo e julɗo mantaɗo e julɗo jasɗo e julɗo nafo julɗo jogui o tigareji ɗum waɗi kanko seydina Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi no jettimi Allah rokkimi ko rokkimi o gayni rokki kam juulo min Allah subhanahu wa taala nde rokkimi ɗum de min o gaccimi tan malaika Jibril mbaɗa fawi waɗa tello o wi garimi ha aduna tawmi ɗon mo ganduɗa ko nabiyullahi Moussa binoɗo yiɗi yide Allah Abdoulaye Kanté Moussa wiɗi ne wiide Allah Moussa wiyomo yiɗi yide Allah Allah yimo dar hayre nde so hayre nde tabi ɗon jiyata so hayre nde tabi tan a yiyata ɓe mbi ko malaika goto ummi dow asman ene wiye julla wirti hayre nde tan hayre nde sayi fo sara dakka oyi kanko fekk o rekkirgo o ɗifti o wi mi tuubi Allah subhanahu wa taala komin woni julɗo kadiɗo kanko annabi Moussa sabu o wino ko miɗi yide Allah yo Allah hollumo hoore mum ɓe ɓe jindira seeɗa kono noon nelaɗo sallah sallam nde yiɗi Allah nde sallllahu alih sallam nde o artine o tawi ko Moussa ene tari ene fadimo nde wonno kañum yiɗi yiidi yaani ene yiiɗi yiide jiiɗo Moussa wimo to mumiɗa wi to Allah o wi anda heeɓi wita so cattude ko keɓɗa haala meɗe bino minen annabaɓe rewnoɓe fof mon fof yiɗi yidne Allah subhanahu wa taala ronki min kalde mo min ñen fof mbaɗa haalde mo langaji capanɗe jeeɗi ujunere langa kanƴi fof o haalami jaɓoɗi ɗon ɗon o wiyama nanga def wiyamo magi o wiyama bonjour mi wiyamo bonsoir o wiyama tami hiiri wiyamo jaam ñen assalamu aleykum wa aleykum salam defo ngar kañum fof mi jabto ɗon Allah wanno ekko ɗum tagui tuuɓoɓe toujours ɓe jeg ñambat ay sa yeehi réseaux sociaux sa naati nder internet sa waɗi appel goto tan e nder orange haɓe kalama pular so yaɓoy soɓe kalama lon so ɓoyi ɓe kalama séeréer ɗemgal mijiɗa fo ɓen toon hay koɓe mbiyata essentiel ko nelaɗo yahande ko ɗo ɓe ñambi ɗum eyyi en bittima ɗon naade sabu nelaɗo sallah ɓe umi o ngabbi to haade Allah o artinde makkanaɓe jettuma ɓe mbima an holno mbawɗa yarude henki dow asman Allah maɓe bonnanide kamɓe hefreɓe ɓe mbimo holno ngabbirɗa o wi ngabbi mi yeehi toon ɓe mbimo arga o ari ɓe mbimo suudu koyngal o suudi ngal ɗo koyngal ko sidna Muhammad ɓe mbimo suudu gongal ngal o wimi suudu ngal no yana ɓe mbi aɗa wawa suudu kayma ɗiɗi mbiyaɗa yaade asman joni wona e calde belti sabu nelaɗo ɓe puyimo question musta nelaɗo haydara haalande seydina Aboubacry Siddiq radiallahu taala anu o yalti tala o wi wallahi billahi nelaɗo hay sa winoma henka yeehi dow asman nane wona mbiɗa ko baytin mittese ɓe ƴetti joni hay sa wiyama yeehi dow asman jaaɗa nindirɗa e Allah mi yedda sabu hanki jamma ɓeydama ko heewi goɗɗo wi min hoorema hanki ɓiɗani ha tampumi mbahlirimi banggam ñaama oga leltima oga banggue ɗum ko ɓe yewete goɗɗo wi jamma hanki ko ɓeyda heure tati goɗɗo wi ala ko heure joyyi ɓeyda hen goɗɗo wi ala ɓuuri heure joyyi timmi heure ji ɗo noon ɓe gonɗini wonde seydal Mahamad yi hino kono ƴeew ko ɓuuri hawnade ɓe jiiɗi fennude nelaɗo jammo juut jammo ɓeyda ɓe jiiɗi fennude nelaɗo ɓe mbi seydina Mouhammad holno kollirtaɓe darir ayi baytul miqdas ko wuuro ganduɗa ko haaɓe ndewanno ɗon ko nokku joɗɗo haaɓe gandi ɗum ɓe mbimo yo haal kanko nelaɗo to jogoridoma haalɗo ɗo Allah waɗimo zoom anano zoom de nelaɗo sallah sallam nde fuɗi rewi bayti hademo hatul miqdas so Allah baytul miqdas yeeso makko waɗɗume jummo malayika waɗa ko tawi ɗum no hollam omo wiya beddaɗi ɗi huuɗi ko ɗo ndewata ɗo natirta ndewa oɗo ganini wonna écran ayno sifi o kayni tan hidde ɓe mbi la ilaha illallah hen feccata kam jaɓi Allah feccere yeddinde oɗo espérance tilamoɓe tan kalnima ayi ɓe jaɓataɓe ɗum tagui won wonnoɓe nder makka hayso Allah haali ɓuran hayso nulnomi ko daaba umme nder leydi he yalti leydi he tan wi ko Allah nulimi ɓe jaɓata an joni ka nelaɗo ɗon haaldeɓe kaniɗo ɓe celima kono andu an nelaɗo oton sunare ma de pour nelaɗo nden o waajotona ɓoyde go sunare ɓe Allah wi oɗon sunare ma saabu hay somo yaltinino daaba e nder leydi he jaltimi mbaɗum walla naggue mbaɗum yaltita leydi he ɓe laara ha fudde guirima ɓe raala ine tan mbaɗugo wi ko Allah nulimi ɓe jaɓata majjinaɓe walla famani ikkiba noon an jibinɗa koye nder mabɓe ɗum waɗi hay goto wona seydina Mouhammad ɗum woni Abdoulaye Kanté hande holto jiɗɗen yaade o mimi en ɗo kono jiɗɗen yaade ko seydina Bilal ay Bilal oy Bilali Bilal hewno noddinande nelaɗo men on ñalawma belɗo on woni Bilali ɗum waɗi kanko seydina Bilal ibnu Rabah ɗi hamama kanko seydina Bilal ko ɓuuri hawnade no yiɗirno seydina Mouhammad ñande nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam rutte jomum kanko rasulallahi Bilal wi dokkuɓe wonde wuuri he fadde gillaɓe seydina Mouhammad somi wirtima humere mi siftata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mi wone wayde somi wirtima lekki mi siftata seydina Mouhammad somi daari Alhasan al Husaini mi siftata seydina Mouhammad somi yi sahabaɓe goto mi daara mi siftata seydina Mouhammad guila ɓen ɗo goni nattuma wonde wuuri min Bilal jegguɓe wuuro mo ƴetta wuuro mo lakka mujisatun Amadou Koumé ay Bilal oy Bilali Amadou Bilali yiɗi nelaɗo men ɗum waɗi kanko Bilali oyi doggumi wonde wuuro he jaltumi wuuro ngo permin gonami nder ladde gomi toon te madinat Qurba gonmi e gonma wuuro mbaɗa saaɗi arde mbaɗa sincifori lamin tan saabu sunu e yiddeɓe seydina Mouhammad o wi o tinani tan ha jamma o hoydiri seydina Mouhammad o wi tan ɓuuraɗani ha nelaɗo feññinimi sallllahu alayhi wa sallam wi Bilali o mamanaka an tazurani holko anma arde juuratimi an Bilal a wayni yiɗemi de en mbayrodiri de Bilali wi pirmi subaka law pindimi gallamen est ce que mum fof mbimi kamɓe bagage mbimi garen duɗɗiren Madinatul Munawwara
ɓe mbimo bilali mata enen jaltuno toon o wi ala duttirɗen toon o arti kanko bilali wuuro he sallllahu alayhi wa sallam ganduɗa bilal nde arti wuuro hende omo ara omo ari juurere seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o arti o naati wuuro ngo tan ɓe coynimo ɓe mbi ya bilali asine bilal noddin o darani ɓe ɗi o fayi nder rewde o woni wiɓe ndew are rewde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so neɗɗo yima juuratenoɗo harmi waɗa firti ko sahabaɓe ɓe gadi wadde ko harmi bilali adi arde o lili dow rewde nelaɗo sallllahu alih w sallam woni yima dalli hen woni ɓe ala o tallayi ko jooɗi tan rewde woni e wayde omo nangal yidde ɓullitoɗo mo wiya la ilaha illallah mouhammadou rasulullah amadou bilali amadou waɗi tagoto bilali immi maggal dogi fayto dow jama ni noddinana nelaɗo men ni noddinana goto ahadun ahad allah bilali wi allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah ashhadu anna muhammad rasulullah eyyo ashhadu anna muhammad rasulullah eɗen ayno bilali gasma noddinango nde bilali haaji haɗa ko noddinde nde waji ɓe gari tan ɓe tawi mo ɗon ɓe mbinila bilali a wayri ɗo min mbayrinandanema noddin o sali seydna oumar yimo noddin o sali seydna ousmane yimo yo noddin o sali seydna oumar yo noddin o sali seydna aboubacry sidique yo noddin kamɓe fof ɓe mbi yo noddin o sali kanko nela kanko seydna bilal o yimi noddinani kono ƴewmo holla ɓe gilli seydna mouhammad ɗiɓɓe seydna alhusini ɓe mo ganduɗa ɓen ɓiɓe seydna ali ibn abi talib woni alhasan alhusini ɓe gari ɓe nanggue jungo makko won taniraɓe nelaɗe koɓe suhaɓe on sa ɓe mbi ya bilal asi bilal noddin o daari ɓe guirɗen ɓeddi goɗɗo siftor seydna mouhammad sallllahu alih w sallam o wi saabu onon kon lomto nelaɗo min jiirama ko nelaɗo sallllahu alih w sallam ay onnoɓe ɗo weso kaari minanta kono onon haari ko onon kaari onon ɓe fatima bintu rasulillahi fatima bintu ɓi nelaɗo sallllahu alih w sallam jaltuɗen koye neɗɗo ko darduɗo nelaɗo saabu nelaɗo meeɗi wiide kala jiɗɗo ɗum yo yiɗo nelaɗo on meeɗa serde tan ara jaɓa koye mon ardanno nelaɗo so jooɗima koye moɗon fawno dow koyɗo muɗum oɗon jooɗe dow koyɗo mum mbaɗa dardan seydina mouhammad wadde ko nelaɗo yaɓin kanko bilal ɗo o dari o fuɗɗi noddinde noddinango kono nde o noddi noddinango oɗo kettinde o wone wayde o hiwti o wone wayde sa yiiɓi bidoji ɗi mbaɗi hen bidoji o hiwti o wone wayde cuɗel gonguel ngabbi wone continue noddinango kanko seydina bilal oɗon kettinde ɗum nde o wi allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ayno wiimi ashhadu anna muhammadan rasulullah ina nde wawa haalde nelaɗo to o woyani tan o hiwti o wone woyde ko signe dow to o wonno o delli kanko bilal o hippe leydi o wone woyde goɗɗo wi ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat tan ɓe hal ubita rasulallahi madina wone dirde mbeɗa nelaɗo wurti mbeɗa nelaɗo wurti yimɓe ɓeɗa ndiran ndaa ɓaytama madina tumum nan wara ɓe gari ɓe tawi ko bilal woni toon signana woya jama madina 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 madinati ya rasulallah fala yonnen feero madina amad madina madina adalay amadu madinatil munawwara fala yonnen feero ɗum waɗi kanko seydna mouhammad o woni nder jamaye omo lewi e nder kabri mo ko kabri o woni dillo wuuro mo woni dirde ɓe mbinalaɗo wurti sallllahu alayhi wa sallam ɓe jetti e kabri he yimɓe ɓeɗo dari ene daara mbare nelaɗo ko gummiɗo saabu hande wolgolol ngol mawni tikata ko ñalmu nelaɗo saydi ndeysanam yimɓe ɓeɗe goya ɓeena nanggue mbiye gartira hakkillaji moɗon ɓeene kiwto en goya ɓeene kippo cuhlon koɗen goya mon bamumen mayno e nder haara ɓe ciftor babiraɓe mum kadi gone wayde tikata ñalmum jihadi ko ummi mon fof ɓerde mon hettini ene wi de saabu seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam koye ñalmum ko bilal irtiɓe ɗum waɗi bilal o yiɗino yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha waɗi kanko biɗaɗi galle makko jooɗi balɗe tati ñamani yaraɗo o haɗi galle makko horki nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o ari seydina mouhammad o tawi nelaɗo defani ñamde ɗum waɗi enen hannde sa jiguima jawdi ene hani moƴƴa ene hani dokka ene hani nafɗa saabu allah haali qur'an ilamu annama alhayata dunia zinatun wa lahawun wa tafakhurun baynahum allah wi onon gande jawdi aduna ko gasata o gayni kadi o haali kam Allah subhanahu wa ta'ala o wiyama la yunfau malun wala banun illa man ata allahu bi qalbin salim kuli e ñalawma dargue nafata hewde facebook nafata hewde ɗiɗɗe nafatama jogade jawdi ala ñalawma dargue nafatma kadi andi ɓerde lamde to Allah subhanahu wa ta'ala bilali ar faari galle sidna Muhammad o tawi nelaɗo sagginan hirande balɗe omo joguino sa galle makko
woni wiiɓe ko gema o addoye sago o rokki ɗum seydina mouhammad sallllahu alih w sallam nelaɗo sikkanno ko on mbo heddi galle nelaɗo anda woni balɗe ɗi nelaɗo ari galle makko tawi suhaɓe no mbayi heege debbo makko ɓaɗi nelaɗo wi nelaɗo de baɗa fof min kirtaki nelaɗo yi an kam pilaɗi aɗa seli noddimo banggue nanguɗa ñamde galle ma guura galle ma gandanta kam min nelaɗo sallah sallam o wimo he nelaɗo guura ɓuuri min mi guura ñaama ɓuuri min mi ñaama galle ma ñaama ɓuuri gallam ñaama saabu nelaɗo ko an ɓurini mi hooram min an ɓurini mi hayfitandam nelaɗo yimo an bilal la tahaf min khilaq an bilal caggal hande nafko jawdi ma wadda fama nelaɗo kañum wela wasa kono jogui suuɗi dañal sallallahu alih w sallam saabu mo ganduɗa darima jamma ene rawa allah saabu tampere rewi allah no wonde heege ha habbi goñolde muɗum goñolde waɗen kaaƴo dari kanko nelaɗo omo habbi pour mo rawa allah ha koyɗe ɓuuri kono ƴeew kaaje ɗe o hokkunoɗe ɗe gadi wullitade kaaje ɗe mbiya mouhammad محمد المسري وراودته الجبال ثم من ذهب عن نفسه فرآها أيام الزمن كاجي دي غاري دبي نلال من العرب موتا ما كان كاريس كاجي دي نجم بان نلال العرب موتا كان كاريس ليدي ني ويمو نلال العرب موتا ما اور ni kaaji de udurni leydi di dana gandi dum la xam sin mi wonno dum ha hande tawno mi aldi kanko subi lon likina naga nde wonno miskinagal rokki jam ay miskino jida ko neni jam miskin ƴeƴƴote biir sanan taw miskin borat ƴeƴƴo ham to jiɗa ko neni jam sa haali yana ko ala probléme ko mbiɗa fof wallahi machallah ko enen ɗo soɓe dañanna jawdi ha wallahi billahi aduno faɗat no mbiɗaɗi koɓe mbari lawol tingueji ɓe mbari kermo sar ɓe guddiɗi ga bangeje koɗo ɓe nara imagine aɗen ko ɗum waɗi nelaɗo haalino oɗo o wino jawdi ko bewre allah haali innama amwalukum wa auladukum fitna allah wi jawdi ko fitna ɓesgu ko fitina kala joguiɗo ɓesgu ɓuurma heeɗo probléme sa wiɗimo hen ɗum nan caggalam de ene suusa wadde gueɗe kewɗe saabu ɓiɓ muɗum joguiɗo jawdi ene suusa wadde gueɗe kewɗe ene waɗa encadré gueɗe kewɗe saabu jawdi muɗum kono ƴewne laaɗo sallllahu alayhi wa sallam o suɓino basa o wi biɗaɗi caggal hande a wonta wasa ha ñalawma dal kayfa tarka rukiyakal anbiya ya samata walad lam yusawuka fi ulaka wa qadaha la sanan minka dono sana o sallallahu qul innama masalu sifati kalinasi kama masala nujumal ma'o sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa sallam ngandara kala hunde ñebtinde ko nelaɗo allah kala hunde ñambata ko rasulullahi ɗum waɗi sayyidina muhammad waɗi saha goto en nani e qissaji wonde lalla ene nana jibdirde nder fuuta normal lalla ba baño o nangi lalla malla baño o nangi lalla haɓiɗuma ha tiiɗi omo yahanno e nelaɗo yahanno e nder ladde hawta baño o tungi lalla ba ene ni ɗan qissaji yimɓe jamma ñalawma kono heɗo seydina mouhammad sallllahu alih w sallam wonno jangguidirɗuɓe defte wonno haatuɓe defte kanko rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wonno jam ɗum ndi ko ni nelaɗo wonirno e lallah ba sallllahu alih w sallam aɗa andi bayi ñas wi nelaɗo tariku dawabu hina yarkabu tati ide suratan la tarhadu yalu julusahu julusal julasa salla alayhi llahu sabahan wa masa rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam muhammadun misaluhu lam yati فيما مدى وعدد لا ياتي محمد أحمد ما يعاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم محمد ميميم حاتون من دال محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قبولي حاونا بوتير غانديم en kaari nana hay mburaako mu andiro nelaɗo kili yeere nelaɗo bamde ne gandi seydina mouhammad kettode gandi seydina mouhammad dendagal hay kowoje ƴeew nelaɗo ko ɓuuri hawnade nde woni e nder makka won biɗo meeɗa yiide ñuñe rewe nelaɗo sallallahu alih w sallam buuɓi ɗine mbawno fittudni fof non taw buuɓi gen duwoni ñakkono ñakko buuɓi meeɗano namde seydina mouhammad nelaɗo jooɗor buuɓi ɗin ndegono sallllahu alayhi wa sallam o jooɗo so tawi hendu wuldu ari kenal ɗum kal lomboɗo no wutta seydina mouhammad allah yiɗi nelaɗo ha waɗen nelaɗo organisé ɓurnam o jooɗor yimɓe ɓen tina wuli kanko ko tina ɓuwol kanko o jogui kilim à part apart o jogui no joguiri portable ko apart messager mo joguino e bangue makko ñaamo ene winda hen bahin tawajjaha nasita innaka mansour tare tare ballaɗo moƴƴere bahin tare tawajjaha nasita huccit kalɗo kaaƴa ya kalto jiɗɗa annalaɗo allah innaka mansour min allah mbaɗa walluma aɗa wonde kala gondurema ma wondani mum ma fof ñalawma ɗum winda e tampon he ɗum winda e tampon ya wat kono koyal ma ceerno mamadou dia wi wonde woodi wiiɓe foti ɓoccode foodu woodi wiiɓe tigui rigui fotani noon wono wiiɓe ko wonjalde wono wiiɓe ko baalo wono wiiɓe ko liɗo en wono wiiɓe ala foti e ɓoccon wono foti dirde
kono noon ko ɓurɓe seedade ɓe gandi ɗum sabu nelaɗo sallallah sallam waji goto haalimo gili andama ndeysanam jiɗɗum fof kadi tewmum har wijeemo guiɗom famdini guiɗom famdi omo yarede fodde duuɓi sappo o are waji goto waji anan darimo o yiɗi andude est ce que nelaɗo woni ɗo saabu nen jaffo hoɗen kaala ene wiya hen banggue nelaɗo ko woni hen o wayno tuuto nelaɗo mo toƴƴinimo sesiri omo ƴeewa affaire o kanko koye jifuji ɓe jeyno o wanni o suurteno fote affaire o laari o joƴƴin seydina mouhammad o addoye jammo o wara nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o addoye ñamde o ɓadina nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o ƴeewi sis ɓurɗo joɗɗo yodde o joƴƴini hen rasulullah yimɓe ɓe fof kawa mbi oɗo de hewan seddinde yimɓe no feewi oɗo hande waɗirni o gueɗo cuulel ni o wi nelaɗo arga e nelaɗo o wi yimmani mum nelaɗo wimo a nenam sankiri o wi bamma nela o wi baba sankiri o wima ala mbiɗa bamma o wi baba men wuuri nelaɗo o wi ala haalnam ko leydi nelaɗo baba sankiri o wi mama ne wuuri o wi mama men wuuri o wi wallahi billahi annabi mbiyano o so ari yumma ko sanko no bamma ko sanko o feññinat ɓeɗe kewɗe guila woni cukalel wadde an tigui o faami ɓerde makko o woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono ko ɓuuri hawnade nde o andi ɗum ɗo e nelaɗo o joƴƴi nelaɗo o teddin nelaɗo yimɓeɓe kawa o noddi yimɓeɓe wi gande oɗo woni annabi battintoɗo arde leñol o woni mouhammadou rasulullahi son paamano paame son jiɗano jiɗe son nanggano nangge son ndewano ndewe ɗum waɗi jaɓɗo fof min jaaɓi mo jaɓani min jaaɓi ceerno boyi wi so bawɗo wi jaaɓen mbiɗen hani ɗofte ɗen mo jaɓani fof o jaɓa o jamno ɗum jaɓa huɓɓo ñippani ñalawma targe nder jeegol mo jaɓani o jamno ɗum jaɓa huɓɓo ñippani ɗum waɗi seydina mouhammad o ala nanɗo hay goto kanko rasulullahi ɗum waɗi rasulu sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuuri hawnade makko kanko nelaɗo en kaalino nane en ɗino e nder yewtere kanko rasulullahi kono abdoullahi kanti rasulullahi sallah sallam ko dañi ko fof o wi o itti ɗum waɗi jungo seydi ahmada tijani cheikhuna tijani ya cheikhuna tijani ɗum waɗi seydi ahmada tijani radiallahu taala anhuma an jabada gawdun min algawani fi kulli ma mada min alzamani ka misle ummi cheikhina rabbani serigne babacar siwi imam cheikhuna tijani aisata tahiratul hassani famali hawaiyatin dahrun kama laha bi cheikhina alimami alulama pompone gar xamna yalla xamna yonenti bi si wallawati dina bil muhtari wa hizbihi wa sahbi al akhyari serigne babacar siwi cheikh tidiane idan jabat bihi ridan musaddada muhazzaban mumajjadan musawwada ya kamilan anwari wal asrar min ba'di sarafi dini wa sarafi ilmi wa dini muhammad najl al fata al muhtar najl cheikhuna tijani dalatala samtul khuda ku ci fatu jani najl muhammad imam al alamin sayyidina muhammad ibn salimi hasala ma tahara al ulahi dawlad bi ayn ma diza bi fadliha sayyida ya cheikhuna tijani cheikh tijani anbatahu allah nabatan hasana fi arawad al aish wa anwar sana cheikh tijani rabba bila khalwati sayyana man ansa'u wa khalqa bayna al alami khalqahu wa khulqa ashabu alana كقول فكان ينبئ بها ومظهري لحسن هلامها ومخبري كومي وانكو جيبي حال بشير احمد التجاني بسم الله ولي الله بيتا سيدي احمد التجاني رضي الله تعالى قطب المكتوم même hen seeɗa tan après garne temer اها سيدي احمد التجاني رضي الله تعالى عنه en mbawa haalde tawen kalanimo mo ganduɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi allah wi kam an nelaɗo an cheikh tidiane kullu man habbaka fo habibi ashabika ashabi fuqara'ika fuqara'i tilamizika tilamisi e cheikh tidiane guiɗoma ko guiɗo am gondinama ko gondiɗam almuɗoma ko almudam daññama ko dañƴam basɗama ko basɗam cheikh tidiane radiallahu taala anhu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nan minen namdo beele neɗɗo wawi tafande malla wawa tafande aha aɗani allah subahanahu wa taala ñalawma dargue aljanna o waɗani commerce o yeyan ɗum de waɗani wanten kono wattu haqqille tan mbatten haqqille so tawi a waɗi organisé concert ñande mi haalnima sa waɗi organisé concert a windi duuɓi du lettere duuɓi du sa windimo lettere so maɗa wawa daɗi ƴima makko allah subahanahu wa taala ñalawma dargue o jogui conférence mawɗo conférence ko hollum wonko rokkuno yimɓeɓe wonko haalano yimɓeɓe omo rotti yimɓeɓe ñalawma dargue ñalawma dargue conférence allah o waɗim déclaré qur'ana o haali ñalawma dargue ñalawma ko garo wanna sata atiyatullah raymo ɗi allah wi subhanahu wa taala dargue ko arata sikki ala hen kono dargue so ari ñande mum noon ko min gundodirta yimɓeɓe kala annabi mo nunnomi mom namdo ɗum ko nunnomi ɗum kala neɗɗo joguinoɗo ɓiɗɗo mami nanma no hirnuɗa ɓiye kala joguinoɗo joom suudu mami nanma no joguinoɗa joom suudu maɗa kala jeeyannoɗo mami nanma holno jeeyiranɗa ko jeeyanɗa holno jeeyanɗa ɗum e holno jeynoɗa e holno jeyirɗa ɗum goto fof mission ma mon fof mission ma ko namdete o woni zalika yawmu tagabuni o woni ñalawma gundodiral on ñalawma allah subhanahu wa taala wi fodde ñalawma hulɓinade so yimɓeɓe ndenti a yiyat capanɗe jeeɗiɗi fela koyngal fawi dow koyngal ma tawatinayi teddini fodde ma hulde allah won so fodde mawgu allah hulɓinade fodde lawgol allah no laaɓi omo jogori ñaw tagorane mum fon huule waƴa hoore muɗum on ñalawma ɓiɗɗo dogat yummo doga ɓiɗɗo baajira doga kaw mum kawira doga bawɗo ceernajo doga almudo almudo doga mo foti doga
allah yawma yanfuru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfiratun dahikatun mustabsiratun wujuhun yawma idhin 'alayha ghabaratun tarhaquha qatratun ulaika humul kafaratul fajr allah wi on ñalawma a yedde so nen kurbi ɗi mon fontawa goɗɗo mon fontawa musidɗo muɗum on ñalawma noon allah wi dokkumi ɗum ko nelaɗo kanko woni tafowo kanko woni tafano yimɓe nelaɗo guittu mbatumi jungo seydi ahmada tidiane ɗum waɗi almudo seydi ahmada tidiane radiallahu taala anhu ñande nanguɗa lawol seydi ahmada tidiane garɗa aɗa nanga lawol cheikh tidiane holko kalantɗa a resnama lasim a resnama wasifa wasifa ko wiyete wasifa ko wonto seeha tidiane arani tan waɗe kolode tidiane no taƴirani no joguira taƴa wattu haqqille so tawi aɗa yiɗi lawol cheikh tidiane caggal no mbaɗɗa audu billahi min asseydani rajimi ndiwɗa seydani ñaguɗa basmala ha gaynuɗa saɗa waɗa wasif mbiyata ko astahfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum jaɓe capantati lewru no foti balɗe capantati eyo kaltinmantal nanguɗo wona nangi capantati ɓe eyo bisimillahi sa gayni nder narna salatul fati jaɓe capanɗo joyyi jaɓe capanɗo joyyi allahumma salli nelaari hemno waktu capanɗo joyyi o usta hedde waktu joyyi ko namñinɗa nane fo waktu capanɗo joyyi rokkono o usta hedde waktu joyyi joyyi ɗi ñande mi haalino mi yino peɗel maɗi foti goo ɗiɗi tati nayyi joyyi peɗel koye ɗi peɗel juɗɗe eyo gudde dow ɗo joyyi gudde ɗiɗi kine ɗe e gudde ɗo piɗi ɗi e hunuko ko woni 5 malla famani famindema ho joni oro 5 yante oga 5 ɗum waɗi joni yimɓeɓe kala mayde ma ɓuɓɓore ko 10 heures ko 10 tan ko 10 noori 10 a tas kay joni maɗo fo wiɗo 10 heures de fuuri 10 heures eyi hayɗo nder Dakar ko 10 heures tan lan koye dañi eyyi 10 uji ɗiɗo ɗon ɗi woni 10 uji ma ɗiɗo son sa ɓenni toon waktuji ɗo fof joguiɗen joyyi so waktu joyyi ɗi ɓenni ɓabri waɗi ko pangol joyyi ngoɗo fango goo fango goga ɗiɗo goga fango tati goga ko nayyi tollonorɗa ɗo woni joyyi in joyi mo jaar ɗi joyi mbaɗa isar ko heewi ƴeew an hoorema sa faami jungo ma ngoɗo ko goo goga jungo no foti ɗiɗi koyɗe ma nayyi hoore me eyyi allah ma halakta hada badila o tagira ɗum ɗo mere ɗum ɗo sayru seybrama ñasara de ma waɗan hunde par pièce sarnaya faɗɗo ɗum waɗi allah subhanahu wa taala nde o rokki ɗum ɗo nelaɗo yo rokko seydi ahmada tidiane nelaɗo rokki cheikh tidiane allahumma salli jaɓe capanɗe joyyi fonda ko waktu capanɗe joyyi ɗi nelaɗo adduno usta hedde waktu joyyi ɗi sa waɗi a waɗi waktu capanɗe joyyi ɗi aɗa kay jiiɗa wiyaɓe tidiane ko fenoɓe fenani ɓe ene wayno tan joni an tijedu sen defi bottari mbaɗɗa maaro mbaɗmi hen basalɗe an a waɗane basalɗe staff kaji ɗum pat bismi dow hen lawol cheikh tidiane ko suyere nder l'islam ala l'islam kay sa yashhadu an la ilaha illallah timmi aɗa hani diine e kono diine en jogui tinkalɗe ne wayno wuttama hoɗata wutta wonno so welnoma kayno wonir noon hande wasnane tawir tan waɗa wuttere ɓor noon suyer firti maaro ko eko ñaamo kono dahamno o caggal koko wisate hen ko wisate waɗi keeño ko lawol cheikh tidiane ko ni wayi nder islam tidiane juulu ko juulu banggue mum woni maaro ko suyere woni ko fiisa hen ko ɓeyda hen e saabu e huɓere pintuɗo kay bana huɓere karano ponno huɓere tappiƴe ponno huɓere futtiyaje ponno huɓere e huɓere nde woni l'islam nde timi kay nanoma hande kayne gasi e kono ko nanade hen ko ɗum ɗo wiye tijani machallah min beltima no fewi nde tawno taw o gasi haalaɓe jar ɗum noon alay saago rubrique o mo ganduɗa ko kañum woni duubidu ara hen no hannirta nene tawno duubidu hande on ko addi ɗum noon ɗa hiro on ballat min duubidu waɗa développé ko addi ko kadi aussi jewten hen nde poɗɗen yewtire nene tawno ko addi ko hande o addi ɗum koɗo foti addude ɗum nde tawno e lembiɗa jofiɗa ko sereɓe te ko sereɓe jooɗi ɗo ɗum noon fa tabarakallah bisimilla ma caggal calminde calminda renno o merci DJ Dou assalamu aleykum amis chers téléspectateurs no kewnoɗen wadde ni en calminama enen foof kadi kala jeeɓo men à travers radio télé fulɓe international mi salminima DJ Dou comme d'habitude tout le temps mi dañani arde émission men passé mais ça a été extraordinaire weeli rewi lawol donc en calmini sernaɓe mawɓe wonɓe ɗo ɓe oustasam mi yewninom o humbini ɗum waɗi saki wiyata musique xale minen kadi min mbiyat oustas xale toñi oustasam gonɗo gaare oustas xale donc voilà ça ɗum ɗo rek hollirat ko maale de voir yo yimɓeɓe kokku chance jeunesse o c'est très important il y a 5 ans passé walla 6 ans passé leñol fulɓe ne joguino oɗo probléme pour hokkude almuɓe ɓe chance wonde e téléji ɗi ou bien dans les radios comme ça exprime o kollira talent ji mumen kollira vraiment yidde mumen e nulaɗo sallallah alih wa sallam kollira kadi gandal mumen donc vraiment ça se voit que gandal haalama ɗo e ko weltanade moon tan e weltanade aussi awluɓe nulaɗo sallallah alih wa sallam donc voilà avant ɗen naate temo won hokkunoɓe kam question ngaji pour oustas donc est ce que temps wa question tan vite fait kadi ko c'est très important ene ɓuuri kam ni ɓendude par rapport e rubrique mo gonduɗen o woni holɗum gonɗen koye balɗe sappo ɓuure korka gonɗen koye balɗe sappo kadi yurmede yaafuye donc sen mbi yaafuye wonko ɓuuri
teptinede e nder diine so tawi bani adama ene wuuri hen e ɗe nder ɓe mbima e nder ɗeɗo balɗe sappo so tawi a ñaaguimo joomma a jaaɓi tarbikinade on wawi ittandemo oɗon rafi mo gonduɗa ko wayno jamfo ko wayno fenade ko wayno aussi par exemple ñamowo riba ɗeɗo gueɗe tati ne ɓuuri teptinede e bani adama baɗowo ɗum koɗa par ce que jamfotoɗo waɗa ko barke hay goto yiiɗa dañde jamfotoɗo penowo fenade ko hunde wala hawla kadi hene heewe société o hannde ɗa yiyan neɗɗo ne haala ne fijiri fenade taw ko fenade jomiraɗo subahana taala ɓuuri anje a yiyat goɗɗo kadi aussi ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɗon kon woni ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema holko bani adama no foti rentirade ye ngal namdal a prix rapidement rek garen hen après naten e rubrique o hol namdal ngal gueɗeɗa namda to namdal gaɗimi namdade ngal so tawi bani adama fenade holno neɗɗo renirto en tant que bani adama ko wiyete fenade ko holko jomiraɗo subahana taala haali hen eyyi min calminima duuɓi kamɓe duuɓi e ɗum ɗo min calmitima no fewi aboubacry aboubacry ceerno aboubacry ɗo mi calmini tohor aboubacry siddiq jakoɗon tawno ken mabɓaɓe seeɗa tagui dande ne wayde eyyi alhaali fenade en kaali hen nane na ɗum tagui ne gadorɗen tan toɓɓere yewtere nde gadorɗen ko yahurum alayhil kasib ɗon gadorɗen en harmi e kellifade fenade wona ene añade hayso tawi mi wima hunde ne aña ɗum ko sa jolama mbaɗa ko ɗum ko ene aña kono ko mbiɗa ne harmi toujours kala ko harmi neɗɗo yo andu hakkille mum kala ko harmi ɗum ɗo jiiɗa e wiyede ene aña ma walla sa waɗi ɓuuri jiiɗa wona ɓuural ene harmi tifagan woodi hen ko gueɗe ɗiɗi naade ɗo gadiri mbimne Allah ha hokkata en misal e jeeygu o wi ko innamal bay'u mislu riba wa ahalla Allahu al bay'a wa harrama riba ɗo gadiri mi darini ɗum ɗo mi harmini ɗum ɗo ndeno Allah no kala ko harmini en harmi fenade Allah haali inna Allaha la yuhibbul kazibina ari aya goɗo innahu la yuhibbul kazibina kadi fof ɗe duttita kosa Allah yiiɗa penowo e nder defte sériyankoɓe ɓe joofi fenade ko en harmi ndeno ɓaade fenade en harmi an neɗɗo o a hanari wuurde e gurdam taw gurduɗa gurdam ɗo hoko fenade so fenade so wonti ƴewata ko banggal so hoddirama ko jiɗɗa joofade ko ƴewata ko sifa banggal ardigue en walla ɗe goɗe ko way noon ƴeew Allah wurniɓe gueɗe e nder reedude nde gonɗa e nder reedu nde a fenani te Allah wuuri toon aɗa ñamata yara walla won penɗo nder reedu yummude fuɗɗi ñaami hen to neɗɗo o woni tigguɗo o fen ha paari yummu ko muynini mo walla so tawi ko banggal ardigue sifa darata guura neɗɗo caggal tan aɗa wuuri e wawde aɗa foofa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha kala to mbawɗa wuurde kala no mbawɗa wuurdude Allah rokketa ardigue ma ha timma fenade ne jiɗɗa joofade nde ɗo ko heewi ko toon nde yaari bisimilla e namdal gongal keddigal ngal namdal koddigal mbeɗa andi ana ari hen gotal ngal woni ñamowo riba ɗon déjà a haali hen joni joni c'est très important jamfo ko wiya e jamfo tigui eyyi jamfo inna Allah la yuhibbu kaydal kha'inina Allah yiɗa jamfotoɓe Allah yiɗa jamfotoɓe jamfone kadi toujours kala ko Allah yiɗa moƴƴani vraiment gasi kanƴi poti ñawore kala ko Allah yiɗa moƴƴani je pense que leeri e téléspectateur uji donc voilà c'est important aussi eɗen kaala ko wayni par ce que heewi ɗo gandanɗa ɗeɗo ko affaire uji ɓurɗi wonde sensible e leñol ngol ko wona ɗum ɗon ko DJ Dou tenden hannde ko maraboutage sen mbi maraboutage mbiyen ceernagal wona ni en mbiyata ni ceernagal ha tooñen won ceernaɓe ɓe mais mbiyen hannde yimɓeɓe ene mbasi de trop e yaade hedde ceerno waɗanam ɗum ɗo rewi e nder hen ko ɓuuri hen hewde ko funti par ce que en jii hannde e nder réseaux sociaux ko yimɓeɓe ɓurata hen hollirde c'est parce que a yiyat neɗɗo mbaɗowo hunde gandanɗa hoorema wima ko ñengui walla ko kayisajal taw wona gonga ko fenade wodani kadi heewi e dewle hannde ko affaire de ceernagal bonni ɗum par ce que a yiyat goto ne wonde joom galle muɗum itta jawdi ha heewa yah hedde ceerno pour wiide ceerno waɗanam ɗum ɗo pour mi joƴƴina joom gallam et au contraire ko kokkatama ko guertoɗo sodata hen ko ñammina hoorema ta soodino guertode ana hokki joom galle ma ne wawi ɓeydade joƴƴindema tu vois donc jaafoɗa noon seeɗa ene ma ɓennude andi sifa banggal ceernagal ko jiɗɗa joofade ko wiide komi ceerno waɗanima ceerno wiide mo wona ceerno ittata ceernagal ala ko anduɓe joofi ko woni ceerno somi faami ko jiɗɗa wiide wona sifa ɓordogal watande ceernajo wona ɓordogal waɗande ceernajo ko waɗata ceernajo ɗum woni anda hollum woodi ko seyhu sintoyɗo juɓuriya ha cewɗo piccuɗo aɗa saw ko adi fof wona sakuru
an mo mbiyata ko ceerno sibo sifa mo kalɗa ɗo ceerno watta ɗum wiide ko ceerno noon heeɗo noon mbaɗa faami jiɗɗa haalde o wiide ko ceerno e wonde ceerno wona gotum e omo wawi wiide kay ko ceerno gara mboɗo yiiɗi joom galle wandani wima addi temedere ujunere addi capanɗe ujunere guitta tottama o soodi a guerte o addama henni an hoorema e kono wiidemo noon de e wonde ɗum de wona gotum a fama ɗum kadi fitti tan kala min wona kañum ko oya aɗa wawi wiide min ni taw ko an eyyi aɗa wawi wiide ko min ala kono kala min mo kewɗa wiide sa ƴeewama nder toon wona kañum par ce que so woni an tan yimɓe mbiyata ko an ɗum waɗi noon arnakoji ɗi ne keewi e nder oɗo côté koto banggue arnakoji ɗi o yiɗi haalde joni noon ce qui est l' essentiel o en gaccat o adda rubrique o nanna ɗum ha para après ne puɗɗen paama ko hen gonɗen yo paama ko jimmi haalde o mi wimo alay saago konko ceerno o wona neɗɗo mantowo Allah jettowo nema Allah pourquoi no yettude nema Allah ko naƴƴa ko heewi famde jetta Allah exactement hunde yettira Allah ɓe ganduɗa ɓe jomiraɓe wiyano waskuru nimatallahi aleykum ɓe ene jetta nemaji heɓe manta nemaji Allah wona mi dañi ha heewi ay aɗa sennirɓe aɗa jiɓuɗo ɓe annabi sallallah alih w sallam dañi mo wasaki basɗo mo woytaki on Allah yiɗi ɗo tiɗo rewi ɗiggugol jaɓi Allah yeddani dañƴe wasi wasi woyti simmiti ɗemmiti falñi rewi oñugol o wiyami o faamay ndehe ene jeeya e neɗɗo o wona jettowo Allah wona hebdumo ko heewi so wonti an ma keeɓa ha heewa jetta Allah sa ala haydara yettani Allah a wona l'islam yanke si wona mbiyde ko lagada kana lakum fi rasulillahi ismatun hasana ñemtude annabi joni joni e nder siire he o haaranduɓe annabi kaaƴe garani annabi noddumi min gonta kange fa araha ayya bassamaɓe ala annabi kay wasani kono jooɗade ha ronka defde ha ronka wottade ko exemple mo Allah wimi rokki on exemple gandi annabi sallallah alih w sallam kanko woni ñemtodirgal mawɗo ona julɓe ko yeru toujours kala ko annabi waɗi annabi Allah wawi nemnude dijjedu sah annabi exactement wallahi wonani hay kono ay sa yi toujours ay exemplaire toujours wonko jomum wonko Allah heewi jippinde mum ko ha yimɓeɓe mbawa famde yiɗi wiide kono toujours woni e sifa ceernagal alayhi salam kala ko naƴƴa heewi e famde oɗon sifa ko hen jimmi garana mais sifa o ko heewi de ko famde ko wona jettowo Allah ɗum woni mbima sakuru wonde jettowo Allah noon wona to joni fof alhamdulillah alhamdulillah en jetti Allah ala wona yettata Allah ko ɓerde ko ɓerde neɗɗo toujours Allah ñawata neɗɗo tan ko ɓerde ko ɓerde ma yettata Allah toujours kala to jooɗa e nder ɓerde ma kala ko nañƴa heewi he famde aɗa yetti hen Allah yiya kam ko hanma defde yimɓe fof ene defa an aɗa wayde ahamadou yetti hen Allah e basalam hen sahaji noon jafoɗa wona ferade konngol ma aɗa andi diine o tel sorte que ene waɗi e yimɓe ko sayseyeɓe ɗum hay koɗa diine o hay eɓe mbaɗa ɗum eyyi koye fannu moni kala kono fiya ndu umata koye fannu mo jinmi haalde aɗa andi waɗi yoga hen ko sayseyeɓe ne jogui stratégie mo gandanɗa hoorema ha joni mo mbaɗata par ce que joni a wi wonde Allah o ƴewata neɗɗo koto banggue ɓerde wonɓe gandanɗa aɗa wawi wiyat ɗumen juul koora ɓe mbiya wonde onon kippoɗon moɓe oton mais koto banggue ɓerde to ɗum hoto Allah ƴewata neɗɗo jomumen mbasa basade e juulu ngu mbasa basade e korka he haadi Allah kañum ƴewata neɗɗo koto banggue ɓerde mbiya wonde ne jogui ɓerde moƴƴe kono nane en kaali ɗum ɗo gadduɗen yewtere nden nane eyyi juulu ko Allah ene yamirima ko ya juulowo ɗum woni ko kalmi mbimi toujours en mbawan sendude ko Allah yamiri ko e ko neɗɗo yamiri wona gotum ene yaaji hey ko gonga Allah ne ƴewre neɗɗo ɓerde koto banggal juulu ngo kadi Allah ne yamiri wadde moƴƴude ɓerde ma juula eyyi voilà gueɗe ɗe jadata kadi wona kongol ma seeɗa ceero mo julta on wawa moƴƴude ɓerde nelaɗo sallllahu alih w sallam o wi anna salatu nurun o wi juulu kañum woni annore nder ɓerde wadde ne ko c'est importance yimɓeɓe oto wiya tan so ɓerde ma moƴƴi tan gueɗe maɓe timmi ɓerde ma wawa moƴƴude ɗon noon sa wona julɗo kala mo wona julɗo mbiya min ima noon de o wawa jogade ɓerde kono Amadou Fall ɗon mboɗo andi waktuji men ɗi ko ɗumen kono ɗon wonɗo mi jaɓani aɗa tagui eyyi wonɗo mi jaɓani mi wiyata mi jaɓani o en direct yimɓe ganda wonɗo mi jaɓani ɗo mbiɗa wonde ko julɗo tan wawata moƴƴi ɓerde te sa ƴeewi en général ko julɓe ɓe wiyeteɓe hande ko julɓe kam ɓuuri bonde ɓerde ko ɗon noon aɗa jogui probléme aɗon probléme o ko won wiiteɓe julɓe taw ɓe gona julɓe wadde won wiiteɓe gona julɓe taw ko julɓe e anan ala bisimilla ko serɗe aɗon tagui bisimilla e par ce won wiiteɓe ko julɓe taw ɓe gona julɓe saabu julde nde en mbi ko wonde julde serno julɗo keefero kono o haali nane martabuji julɗo neɗɗo wayata ha wiye ko julɗo wonɓe yimɓeɓe mbiyata julɓe taw ɓe gonani julɓe saabu wona yimɓeɓe sisata kono Allah sisi ɗum won ko defte ɗe lelni won sifaji cifaɗi no mbawata wona julɗo won sifaji noon cifaɗi sa wayni a wona julɗo sino tawne ñalla julde saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mi jaɓi ɗon eyyi fatan nelaɗo sallah sallam waɗi saaha goto e galle makko woodi ɓe nanggui lingu ene wiya la ilaha illallah mouhammadou rasulullah heɗo ko alamaɓe no fewde lingu ene wiya la ilaha illallah mouhammadou rasulullah ngu adda e jungo seydina ali ibn aba talib hangu wiya la ilaha illallah mouhammadou rasulullah fara bintan jooɗi haɓe keeɗi lingu ene haala lingu ene wiya la ilaha illallah mouhammadou rasulullah seydina fara binta rasulullahi seydina ali wimo nawgu
law mbasangu ndefangu o addimi limgu galle o waasi lingu hangu la ilaha illallah muhammadu rasulullah omo herƴi lingu hangu la ilaha illallah muhammadu rasulullah omo waɗimo gorof hangu la ilaha illallah muhammadu rasulullah o waɗi barno ko dow jeeŋe hangu la ilaha illallah muhammadu rasulullah o waɗi lingu e dow nebam ngu wone changede hangu ɓenda hangu la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɓe saggitini barime o hangu woni deftan la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɓe coori hen koɓe maranno hen o ɓe jaltini ɗumen dotti hangu la ilaha illallah muhammadu rasulullah seydina ali wi fara bintu addu ñamen ɓe ɓadini haɓe cirta haɓe ñama hanguya la ilaha illallah muhammadu rasulullah kala koɓe ñamenti oɗo nder ɗum wi la ilaha illallah muhammadu rasulullah haala ka mawni e nder made wonde nelaɗo hande kay ko waɗi hawni waɗi holɗum seydina aliou ñaami lingu yongo la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɓe nodde seydina aliou ɓe mbi holko saabi ñamɗa lingu yongo la ilaha illallah muhammadu rasulullah o wi ñamirmi ngu woni yimɓe ne garoya ɓe mbiyat la ilaha illallah muhammadu rasulullah taw nder ɓerde to koko naafigagal e haasidagal woni to taw ɓe gona cuuɗo gonga ɓe andikkini islam kay fota waɗa ammaɗi comtin islam taw ɓe gona julɓe kono noon julɗo spécial mo kalantumami o ena satti yiide noon sabu ko juulena ko juulu banggue korka ko korka sabu nanaɗo yuruba sa imi walla ɓe jiɗi ɓi semi illal juwa heewi korɗo lewru korka ha nanguene muri o heɓani sona hegue ɗom ka watti jari watta ko ila ɗon je suis parfaitement d' accord avec toi par ce que wona kala biyeteɗo ko julɗo woni julɗo kono jinmi ko kalen fannu goɗɗo kediɗo won hande ɓe mbiyeten ko kañumen goni hefereɓe kamɓe ɓuuri wawde ittande gueɗal goo won hande ɓe mbiyeten ko kañumen goni kefereɓe ko kamɓe ɓuuri labde ɓerɗe won hande ɓe mbiyeten kañum woni kefereɓe ndorɗo ɗum kamɓe ɓuuri wawde yurmade miskineɓe eɓe mbaɗano ɗumen kono aɗen ɗon kadi mi faami toon ay nelaɗo ñande o fanna nder makka heɗo tan ko kalnamami nde o fanna nder makka laaɓɗo najasi o adi jaɓɓare ndewa seydina mouhammad on ko joom deften ko ahlul kitabe en mi wiyani joom ahlul kitabe ɓe wona ɓen kalmami ɓe kaldama ahlul kitabe waɗi moƴƴuɓe allah jantimaɓe allah mantiɓe saabu kamɓe bismi nelaɗo no yimɓe nelaɗo tampina makka ɓe dogi ɓe gari ɓe tawi seydina lamɗo o wiɓe kaale hol nulɗon waji o janggi ɗaha ma anzalna aleyka al qouran o gaynan jangguɗo ɗaha o gayni o janggi suratul mariame sumoro wimo mariama de nde o waaji o heeɗimo lamɗo heeɗimo wiimi mi anda fof ko gadduɗa ho kono kam annabi moon o ko addi ho gonga te on sa taw makka naɓe gaddiri noon mbiɓeɗo arabe ko bonni wuramen to kono on lamɗo makka o wona julɗo kono teddini seydina mouhammad o yañani nelaɗo kono omo jogui deftere kanko wonto tungni ala ɓe jiitan ɗoɓe ɓe ko wonto tungni crétien ji wonto tungni en jogui deftere mum ene jogui wona mi yiyani jogui bible ɓe kalko ko hefreɓe ke affaire noon joom bible ragol ene wiide hefreɓe ene woodi rewɓe nangue ene woodi rewɓe kalata laaɓo voilà c'est ça kono joom defte ahlu kitabe ɓe kitabe yankoɓe mbiye ɓen enen desdiri maɓɓe ɓen noon ko ɓen mbiren ko hefreɓe enen ko noon mbiyata gandaɓe koɓe gandaɓe mbiyata koɓe hefreɓe voilà yo kawji fami ndemaɗamaɓe kokkuma mimami kalmo julta kalmo wona julɗo o jogota kala kefere jogota ɓerde moƴƴere kefere allah ko haale maɓe allah wi ko summun bukmun umuyum وهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق هذا الموت والله محيط بالكافرين نعم allah wi kamɓe koɓe wumɓe koɓe faaduɓe ɓerɗe ko gumi ga yitemi min kala ɓe jiita moƴƴere ɓe jiita yurmede kono joom deften ɓeke ene woni hen kay jaɓɓe ke ene waɗi moƴƴuɓe ke walloɓe fa tabarakallah machallah ɗum ɗon duuɓi du aɗa wonno joƴƴude rubrique ma ko hewo famatan a wiyama sintoyɗo mbinimami ko waɗi ko cheikh affaire ceernagal ko jahande temmuɗum waɗi ko harfeje tete sintoyɗo yaay ha cewɗo piccuɗo mimo sintoyɗo woni sakour koye sakour o kalande ɗo wonde mantowo woni jettowo allah ha mbiyam wonani mi yettude allah no jooɗa tan wi alhamdulillah alhamdulillah woni yettude allah kala ko dañƴa ko heewi hen ko famɗi hen ha kalama ɗum ha yaade no laaɓi ɗi o so wayni gueɗe keddigel nguel o wona yamuru bil maruf wa yanha on anil munkar no saabi annabi nelda ko jomiraɓe wimi wama arsalnaka illa mubassiran wa naziran min nelani so wona ka beltuno ka jertuno goɗɗo wama arsalnaka illa kafatan linnasi lil alamina min nelima kadi ka kuftidingo kadi e yimɓe he te en kaari annabi sallallah alih w sallam konko woni ñemtidirgal meɗen konko woni exemple e meɗen te annabi kala ko rokka faam annabi kala ko yamira an ɓaari annabi yamirama ari yamirima waɗɗima e maɗa oustas min j' espére que min paami ɗon pour résumé rek pour andinde leñol ngol heewi hannde ɗo tawi ɗo neɗɗo jogoto probléme automatiquement doganta ko ceerno ɗum on banggue wona kadi mi waɗa développé doganta ko ceerno e an aɗa yenana a yaaha o waɗma nena kadi o wima ya wad sadakaji ya hol ya waɗir won certain sadak an e hoorema so tawi allah rokkima hakkille seeɗa a miijima aɗa andi waaji o woni koye funtudema nde tawno bani adama so tawi ɓe mbima a joguima won certain probléme uji so tawi a jooɗima a juuli a ñaaguima jomiraɗo subahana taala o ittanma oɗon probléme par ce que arrahmane arrahim ko jurmotoɗo ete ko jaforoɗo donc je pense que aujourd'hui il faut que yimɓe ɓe ganda kadi aussi ko wona ko neɗɗo probléme mo mbayɗa dañde foof mbawa yaada aɗa hollito ɗum won certain sernaɓe par ce que won hen
kokkatma ko gandanɗa hoore ma ko hunde mo jiiɗen ne woodi joima théâtre uji hollirama tede ko hunde exactement ko woodi kokkatma e gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma ene tagma hakkille ma foof ene wona e joomum aɗa ara oɗon mbadda naka sudul noonu ha wooda ko heewi hen bonna galle ma walla bonna dewgal ma donc c'est très important kadi yimɓeɓe wona ferade jitta hakkillaji men to Allah wona ferade konngol ma aɗani minen mi jogui temmuji nder galle minen e Rabi Seydi minen mbadda ɗum façon tempo min keeɓa debbo goto waɗini min contacté o wi wonde won goggo makko waddimo e ceerno ay arnakuji ɗi ne keewi neɗɗo ganduɗomo wadduma e ceerno yahata ceerno haalande ceerno caɗele ma tawa wona ceerno taw wona ceerno taw ko ceerno o waɗa mbubbo ceerno taw o wona ceerno exactement ɗon woni jomni leerana kam seeɗa wala développé jomni wawi janggude ni boom aɗa andi wona jangguɗo foof woni kulɗo Allah faut qu'on se dit la vérité deftere alqurande wona mo wone hoore mum fof woni kulɗo Allah ene waɗe mabɓe deftere alqurande nana e hoore mabɓe kam ɓuuri ñawde bof il faut qu'on se dit la vérité e kono DJ wona foof jafoɗa seeɗa anani ɗon to kalta ɗo kanko ko DJ haala debudi haala to eko kalta ɗo oɗo kaala to ene nandi kono oɗon manki famodere kanko joni o manki famde ko jiɗɗa famde aɗa ko tagui onon ko mbi toon seeremɓe ko wonko jiɗɗon haalde seeremɓe ne goodi gonga won walloɓe ene goodi wonɓe garta kumta ha joni joni kanko ɗon mara ko ɗon o yiiɗi donc jimmi waɗi développé seeɗa par ce que aɗani ko débat so tawi ko débat tan moni kala e fannumo haaldata min koye fannumo kaldanmi ko aɗa andi so débat woodi tan mi haalat ga o haala ga après jencude wawa dañede hen min to kalanmi to koye fannu jimmi tan ko hokkude misal wonɓe gandanɗa hoore ma hande nana e nder leydi ndi ɓe eɓe janggi ɓe mbiyata ɓe jottiri ko ceernagal ɓe jiiɗi hebde niveau mo ganduɗa hoore mabɓe ɓe jettaki ɓe jogui noon ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko ɓen mbatta ɓe coccorgal waɓe ne dijiɗo ni kañumen mbatta ɓe coccorgal jotto koye téléji jotto koye radio ji ne kaala haaluji men e ndoroɗo tuma tawa sa yeehi toon hay fus ɓe mbawa so tawi par exemple an a sohli mbiya wonde aha o ceerno mboɗo yiiduma e mum o ceerno porɗo machallah ala ko wawa kalna kam caɗele ma mi waɗa makko téléphone kaaride nan toon ara caɗele makko ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo sa ari so tawi joomum firma koye pencu kala ko joomum wima ya waɗa waɗat par ce que andi haajuma déjà ɗon ko gueɗal joni noon kanko suka debbo o yah no yeehi nde goggo makko nde ko kañum yeeyimo omo jogui caɗele makko e gorko makko eɓe jogui caɗele joni noon ne Allah waɗata o yiiti ceerno wimo haalnimo foof film o no yaari ni ndekete kañum ko pewnaɗo ko bindanaɗo scénario tan haalnimo foof film o no yaari ni wimo wonde an haade fa tabarakallah machallah mboɗo wawi safrudema kono noon ko ma ndiyam ma e ndiyam gorko goɗɗo jokkodira e nder on tuma ne mbawa lootora wooda inde Allah nde wadda ƴetta ɗum ndiyam soɓe wooda inde Allah nde wadda e nder on tuma lootoɗa kala ko mbiɗa gorko ma waɗata wonde gardata e neɗɗo haalanma caɗele ma e saguene ma tawaɗa fii to aɗa fiiti ga aɗa fiiti aɗa rondi wona falat kanko ne aussi la même chose ceerno hokkam seeɗa mboɗa andi ɗum ɗo affaire ko temps hoyt a faami joni noon par exemple no ari o yettinde on wimo yo waɗ ɗum o téléphone goggo makko goggo mi wona wimi wonma waɗ o itti jawdi o totti o rutti aussi o waɗi ayi ɗon ɗo waɗi ɗo ko ɗon hankkante hakkille makko natti wonda e gorko makko e ceerno wonata so lelima jamma ko kar ceerno so ceerno leeli noddemo ni ko kanko yahata toon o yehi hawron ki andu ko waɗata nden woni no wadde temo haalade min te et puis ko sujet tabou mbeɗa waɗa et puis ceerno ko ɗon jimmin développa ko holko sirdiɓe ceernaɓe ne goodi kono arnakuji arnakuji ɗon holko sirdiɓe hol fannu mo mbawɗa hollirde amen a fuɗɗino men joni c'est bien ko sirdi entre ɓeɗon mo garta ganda ko ceerno mo garta ganda ko ceerno mo garta ganda ko arnako par ce que ma leñol ngol naftoro ɗum ɗum ɓuuri wadde importance ko ɗum koye seernaɓe kay heddi kay ko seernaɓe sibinde fuɗɗino hen mbimi ko seyku wona jetto walla wona jamirowo ko moƴƴi kaɗo ko boni mo haali ɗo yamiri ko moƴƴi mo haali ɗo yamiri ko moƴƴi nde kalmi hen mi wi yamour bin maruf en hawnani mum kadi wadde mo wiɗo yamirani ko moƴƴi wadde o wona mbimi keddino wona wona kulɗo Allah ne waɗa ko waɗi o ɗum woni ko mbima ko wiide ne e wonde ne wona gotum guila nde puɗɗiɗa namɗa ɗon gadi mi jabare mbimi wiide komi boɗemi darademi ɗo joni mbiya ko min woni maire ɗo ko holto parcelle min woni maire parcelle wonma maire parcelle ha waɗatama joni so hawre ay tawiɗo ɓeɗo ganduɗa ɓe jeeya a tawi wiɗo hen jogui dossier ji mabɓe min de ko monsieur le maire o ƴeewaɓe mboɗo mi jogui probléme ɗo a anda o waɗi costume o waɗi caravane mo o nandi hinima hen anda on wawi widemo quelque dossier cohluɗa on nandi hino ma e men kala probléme o wima addo e 100 000 addo desa ɗum koye yiyama ɗo yiyama e bureau ji men aɗama wiide kay to seernaɓe to hay to yiyama to seerna yiyama e bureau ji arnak
jetta mbaɗa ko wima fa partata janggo jam gara dossier ji maɗi wona jamma ñala ko ɗum yimɓe doga ɗo ko ɗum ɓe keɓata ɓe jaaha seedaɓe ɓe ñaago duwa o débat mercredi jokkitto ɗum inchallah oɗo débat mercredi jokki ɗo kono oustaz oustaz aɗa jogui ko ɓeyɗa seeɗa e débat he mboɗo sikki mboɗo jogui ɓeydu men seeɗa pariéte mo kalten ɗo ko yimɓe yo gartata haqqillaji ɗi kadi ndeɗotoɓe ko wonde importance ngal ɗon nde wonde won dariɓe ne bonna société o ceernagal ko islam kono noon kadi ene ɓoyde société o saabu so yimɓeɓe guiɗi ɗe gojjino doganano ko moƴƴiɓe ko wayno ceerno seydou nour tala radiallahu taala o wi kala ñamɗo mbuɗo neɗɗo a wawa humtude haaji makko faam ñalawma dargue ka ñawdateɗo muɗum hay saɗa tan guittinda neɗɗo a wawa humtude haaji o ka ñawdateɗo heddoro noon neɗɗo omo ana malla o ronko andude o faye yimɓe kono noon no mbiɗon ni il faut waɗare koni holgonɗo ceernajo o waɗare koni holgonɗo liggotoɗo saabu wona ko janggi o fof wawi liggade aɗa yiya neɗɗo janggi on wawi sari on wawi qur'ana o wawa liggade aɗa yiya mo jangani haydara taw ɗo wawi programme so yima tan ko ɗum ko ɗum wala ɗum ko programme fannu mo jomum yaari yimɓe fof il faut yimɓe ganda ɗo hen kadi hay banggue jangde won yimɓe namdoɓe jangade sari namdo ɗum sari ñawnaɓe ko beeli min mi hiɗoɓe ñawoji wona ñawoji sa ari neɗɗo yima kaari meɗi wiɗem ni te aɗa yanna on jangani sari taw qur'ana janggi yimɓe gandu janggoɓe qur'ana ganna janggoɓe sari neɗɗo ne jangga qur'ana taw wawa sari neɗɗo ne wawa sharia taw jangani qur'an neɗɗo ne wawa ñawde ñawoji diini ɗe fof taw aya qur'ana goto wawa umminde kadi neɗɗo wona dabatoɗo taw o wawa haydara e gandal Allah hay jullude wawa saabu hande sa yiɗo nder madi ko jayunoɓe ha mbi kullel mum fut kono tuttinima hunde wonat so mbima ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo joni yimɓeɓe noon il faut mbaɗa haqqillaji mabɓe no mbiɗa ni yaade e ceernajo sernam e joom gallam malla wannam ni jomum bon on wona ceernajo an kadi on nokkima exemple malla mo ganduɗa gara e makko mboɗiɗi kaari hangue o waɗanma ɗum an e makko fof ɗon jogui bakkat saabu Allah subahana wa taala golluɗo e gollanaɗo fof jogui bakkat waddana yimɓeɓe yo mbatta haqqillaji mumen ganden ñagoade ceernajo mbaɗo ko moƴƴi o ñagoɗo ko moƴƴi o ɓuuri kadi hande watta haqqille sa woni ceerno mbaɗo ko moƴƴi hay a dañata hakkille neɓe kadi min ko ɗum won ko jimi seereɓe golleɓe ko moƴƴi ɓe fof a tawata galleɓe range wawɓe normal ɓe fof a tawata nange ko waɗeɓe ko boni ɓe dagate kono mbiɗa nani no mbiɗa nani ko mahroji ɗi jahata ɗon par ce que no mbiɗa par ce que hande ni alara l'iskhara ni taw jomum waɗa heedara e nder mata jumma e haala ma saabu so fuɗɗima haaldata wi wallahi min kembo jogui probléme ratatatatata ono gasni haade mo yaade o heewi wiide ko mboɗo jogui sehil mo waddumo ɗo ko badre karim Allah ko badre sehil makko iso waɗi tan ɗum kalta gasi walla famani joni konngol ma cakkiti kon moynorɗa ewo ko heddi foof enen mbiya yo Allah waɗa moƴƴere kadi en beltinima baba Ali Malal en mbiyamo yo jaam kisalone makko kono noon kadi en ceerta weltanade mo ganduɗa woni sababu Abdoulaye Kanté en beltinimomo no fippa Abdoulaye en beltinima Tidiedou en mbiyamo yo jaam kisalona Doubidou kadi ha Kaja ko noon ceerno Abdoulahi ko noon en beltinimomo ko noon kadi ceerno an min beltinimamo no fewi kono noon min mbiya kadi minenne no wino nani o salmini jinnaɓe minen kadi min calmini jinnaɓe foof mo lumti kalaji fuma jinnaɓe mabɓe jinnaɓe Abdoulahi e jinnaɓe heddi fof min calminiɓe e jinnaɓe men yeɓoɓen en darteɓe wona yeɓoɓe par ce que nane min jeyano conférence ko ha ɗo no witno on jejiri golfo min jeehi min Grand Yoff kadi min tawi toon mairuji ko mairuji jimina e nder programme e payamen min mbi onon hamin jiyon tel hamin jeeɓon tel he hay mbaɗon chiffre min mbiɓe hande jeehe jeeɓu yena waɗa kono noon kadi dépagage ene ganda ko mawniraɗa men rewiɗo ene nana wi wutto yoɗi ko monam goto rewiɗo mbiyamo yo Allah yoma moƴƴere o wiyete ko inde ko ñalmiɗo ɗum Allah kay mbaɗa miɗo mbaɗa oɗon e kono yeehi ham wutte noon ko bitete Houleye Ndiaye e ñowti ɗum noon ko bitete kalete yo Allah yoma moƴƴere en jinnaɓe rewɓe worɓe foof en calni seere men foof ɓuri noon gala Cheikh Mouhamadoul Habib Pikine mi wawa salmindeɓe noon eɓe jaafo gala Cheikh Mouhamadoul Habib Pikine kamɓe goni joɗiniɓe ɗo Cheikh Tidiane en calniɓe en calni Seydi Bou Talib en calni dendagal muqaddame Tidiane en koɓe en calni dendagal hettiyankoɓe mawɓe e sukaɓe fof beltanimaɓe Mauritanie Sénégal fof yo jaam kisalone mabɓe noon tigui mboɗiɗi jaaden noon gueɗe gotel koɓe jaha Mauritanie mboɗo yaha Mauritanie mboɗiɗi jaaden an e Doubidou ɗo Doubidou Mauritanie ala komi kaldaɓe o woni gaari programme maɗama jam maɗama leydi to gadiri galla ceerno mi yaha Koréra leydi to gadiri e ja e korke leydi to gadiri ari kay hande wona ko jeenayyi inchallah sappo jeenayyi min noon déplacé mi weɓani ala ko ɓe nawon par ce que ɓe gulli ɓe nuuhi wallahi ɓe mbideɓe so addana Tidiedou addana Doubidou gasi yodde par ce que leydi to gadiri o wayata galla ceerno mi ha Koréra aɓe gueddi onon foof galla ceerno mi ha Koréra arti ɗum ko Alsane mi ha e dayre ceerno Moussa Alsane mi ha arti ɗum ala onon ɗum ɗo koko haalte après hors antenne eyi d' accord ɓen jewti hen inchallah hors antenne toon to makama ko noon tigui rigui ɗum noon mabuɓeɓe joni ko laawiɓe de mawɓe o jonko sernaɓe tabarakallah machallah hayi tan ɗum wallahi taniraɓe juntel jamali garti e fonno goɗɗo bisimilla ko ɗon ɗon ɗo ene calmitima yimɓeɓe foof ine beltinima dendagal hunde ɗo foof ha yeeɓoɓe ha jinnaɓe meɗen foof so tawi en mbiyene limtanema en joom so tawi to Hammadou Hunare ɗo Hunare boyo mo calminade ɗi galle Alpha Mamadou Idrissa Sogom foof dan en calmini rewɓe hen e worɓe hen ɗum ɗo jokkama hande ko kewini Sogom Pullo Diéry sifana hañere kaɗam wona kaɗam ko ɓiraɗam wona ɓiraɗam ko leele ɗum noon kamɓe e dendagal bandiraɓe e musidɓe e sehilaɓe yeeɓoɓe en en direct ha e banggueji goɗɗi foof en calmini min noon mi haalnino wonade min mi wawa yaade gaga to mi haalani haala jaata gueɓama nde tawno to wawi wonede foof almudago kala to wawi yodde
jaatigeɓe nan ɗon onon almuɓe ɓe noon son kaali haala jaate o gayntade par ce Kaalen que haala- nokko noon tamate ɗon heewi eyyi par ce que ko ɗum alay saago haale par ce que so wonano kamɓe jooɗata e ɗo so wonano kamɓe almuɓe so wonano kamɓe jooɗata e dani par ce que almudo so ari wuuro tan so dañi ceerno dañani jaatidi heewi ko wiide ko wonede jaam bisimilla ɗum noon min calminiɓe kamɓe fof noon guila en limtitapre neɗɗo kono en gari to Cempeng ha to Waali Jantan ha to Wodebere makkaji cakkitorɗen e jangguɗo ɗo foof tan en calmini sernaɓe e jinnaɓe e musidɓe ɓe eko fagga eko taara ko foof so tawi eɗen mbiya en limta tan eɗen gandi ko foti salminede woni heewi kono noon ɓe jaafo en ɗon tan ene calminiɓe kamɓe foof mi yejjitaɗo ɗo musidɗam no feewi on ko banggue muɗum ko wajiɓe mbiyata ko mention spécial woni Amadou Lo omono to Wodebere ɗo mon hetto en direct oustaz sa wi banggue mum haalande voilà jiɗɗo en no feewi teddinɗe kadi korsinɗe en mo ganduɗa kala nokku to woni haqqille mum hono nayi meɗen ɗum tagui kanko goto mbaɗa hen banggue ko wona ɗum koko joom suuɗam mi salminima no haalidiri assalamu aleykum wa rahmatullah mawɓe ɓe kala o joom suudu mum ɗum ko lawol ɗum noon gorko mo dawiye wuuro ali dundu segele dundu tokoro dundu minne ha joni ko noon tan ko weltanade yimɓe foof tan e jokkude to ceerno o jokkiɗo jaarigueɓe foof calminama ha to fuutankoɓe wa daabi e odeji no mbinumam ñanden ni tan komi jingo kamɓe foof eɓere kuccite men en direct jaraniɓe accude alluji mabɓe jaraniɓe wasde yaade yeynoyade foof huccidde oɗo émission yebde DJ Du en ko woni ɗo ko foof wa galle men yombon kamɓe foof eɓene jeeɓa émission direct e galle ceerno Ahmad Dabiya mi salmini kala bawɗo wonde toon indimo yettode mum kadi en ñaaguimaɓe duwaw no fewi no fewi no fewi no fewi sikki ala ha joni ko noon tan ko weltare Mamadou Diallo salmina seydi an seydi Diallo a weltanama ɗum noon yetto micro ma o ko woni procureur alhamdulillah en puɗɗiɗum bisimillah en gortorim alhamdulillah machallah ko weltare tan eɗen gandi oɗo émission aduna o foof en mbiyata Fouta tan walla France tan walla Afrique tan aduna o foof ene watti hen haqqillaji mumen alhamdulillah nde won noon ko batten ko ene yooɗi min kay ko duwade tan nde Allah ɓoynante en seeremɓe men nde Allah ɓoynante en jinnaɓe men Allah ɓoyna en enene suhaɓe yimɓeɓe foof ene daara en ken suhaɓe kon noon hannde wona cuha ngu yimɓe dardata en ko teddungal ngal Allah teddini en walla e teddungal ngal teddiniɗen nelaɗo Allah Allah ene ñantiri en ni ene yoniri en ni ha jooɗen aɗo fof en hucce men ɗum ɗon noon ko yettere Allah sikki ala ceerno Abdoulaye Soham ko guiɗam musidɗam mi weltarimama no fewi yewtere ma waɗi fayida Oustaz Amadou Fall yimɓe fof ne gandi kala to jikkante jiiɗama Fall ɗum ɗon guila dawaɗa DJ Du kañum ko noon yimɓe fof enen gandi hakkude amen nomin mbayi no wayi horsindemi yiddumi ɗum tagui chaque jour so plateau waɗi komi garowo mboɗo wawi wasde arde mi jooɗo galle heddiɓe gara foof gotum kono o wi ko yiiɗa o jooɗa ɗo taw o joddaki am sikki ala Abdoulahi an ko noon duubiɗi ko noon musidɗo men Mamadou Diallo sikki ala ko noon kono noon duubiɗo mi yejjitta jarde jinnaɓe men jiɓiɓe en ɓe nenam chaque jour so noddi kam wonata koye duwade mboɗo duwanima mboɗo duwi kala garɗo jooɗiɗo e plateau nde won noon nenam ko jiɗɗo mi mantanela salah sallam kono kadi mi yejjitta babam o wi ene jeeya eko saabi o innirima Abdoullahi ko yiddemo nelaɗo Allah huñi inde nelaɗo Allah o innirima Abdoullahi o wi so dañi ɓiɗɗo gorko goɗɗo innira ɗum Mouhammad e ɗum ɗon noon mboɗo yetta hen Allah nde Allah waɗimi gawlo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono kadi en jejjitta sohna Fati An debbo mo Cempeng nena toon to France kanko waɗani en oɗo wutte kanko wi en mbaɗ wutte ñantoɗen jooɗoɗen ɗo e plateau sikki ala en calmini Issa Thiam nen toon ko musidɗo men baɗa fayida noddi ko DJ Du yo waddu min minen ɗiɗi ko neɗɗo korsinɗo kadi dendagal plateau o foof ɗum ɗo noon ko yettere Allah baba Ali Malal kadi en jejjitani sikki ala on calminama on juurama golloko kadi golloko toon wallahi golloko mi jitta ɗum kono neɗɗo baɗanɗen ñalade kadi en jejjitama so arti Fouta en jarata ha Fouta jiiloɗomo kono nena Aminata Yimmun Ahmadou Fall kalko ɗo nokkata tamate ɗon fof haala wona ɗon tan nokkata tamate sa wuro tan ko gallam nokkata tamate sowona kajja Yimmun Ahmadou Fall nenan noon ko neɗɗo moƴƴo ha maayi minen ɓeɗo fof kanko jogui min wallahi joni eɗen duwono tan balle juɗɗe yayen kamɓe fof jejjitana e goto sono Mariama duuɓi ɗum won ko fonno wadde développé hande ko heewi ko noon en tout cas ko weltinade tan weltinade moon donc vraiment ça se voit que leñol ngol ne watti hen hakkille par ce que
yewoɓe ɓe ne keewi waɗoɓe commentaire wonɓe dañca yebde en direct après jeeɓat ɗum e réseaux sociaux réagir et tout donc DJ Dou ko wiide tan merci encore une fois amis chers téléspectateurs yeɓoɓe men à travers page officielle aussi radio télé fulɓe wonɓe compte YouTube o wonɓe page Facebook o fof en beltaniɓe kamɓe fof donc kadi ko widde kadi min aussi salminde famille o donc voilà e yettude aussi dendagal sukaɓe daranaɓe fof depuis université Cheikh Anta Diop kamɓe chaque fois ɓe sivat émission aɓe beltono ɗum aussi donc en calmini Dara Halayɓinaɓe fof eɗen calminaɓe wuuro Alaji Mamadou Moussa Seck Siré Dia Hammad en calmini Khalifa galle o ceerno Nourou donc voilà ceerno Cukalel aussi mi salmini ɗum ceerno Dia depuis Nouakchott e tawno widemo ko tanum ceerno Hamid tan yoni farnara mi haɗani ɗon kadi o joom ko neɗɗo joom gandal mi salmini Boggena fof Najiru en Babou yen nde tawno kamɓe fof aɓe siiva émission merci encore une fois eɗen kokkodira rendez vous so allahu jomumen tagui men ha ñan hen ñande mercredi nde inchallah noon tigui rigui ne mbiɗa ceerno Cukalel minen aussi mi siftoro ceerno Cukalel mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Oumar Ba Oumar Samba Toubab noɓe kewi ɗum kanko woni ceerno Cukalel Sehil Bamouri Ba o weltanama kanko e dendagal almuɓe makko kanko aussi waɗa suivre émission no fewi no fewi no fewi no fewi ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam en gaari ɗo naggawe laddal barka kono noon alay saago ko ardiɗen udda so tawi on ƴeewi kam guila dow ha less eɗen gandi ko hoore fonde couture hoore fonde couture ko Cukalel Cakale caganagui tekniji kange kalis gaciri yantaɓe kono toon to marché Sammo Guédiawaye ɗum noon sikki ala ne tawno ko kanko waɗata déplacé e dérangement o addana en wutte men ha ɗo hen o e DJ Dou vraiment jinmi ko ɓornoɗa hen sahaji wonantami ni ko gacce fa tabarakallah machallah ne tawno neɗɗo mo ganduɗa hoorema kala ne tini aɗa waɗa émission ene wayno koko paari ɗum noon eɗen gandi ko suka kewɗo needi kono ko bawɗo ko waɗata ko kala neɗɗo jiiɗo DJ Dou ɓorni yuɓɓi yumti woto feccu sikki ko hoore fonde couture ɗum noon numéro makko téléphone nanɗo mbatta ko 77 023 mbaɗa 112 mbaɗa 20 77 023 112 mbaɗa 20 ɗum noon sikki ala moni yiɗi jokkade makko kala mone yiɗi tigui rigui ɓornade no ɓornototomi ni yo waɗ feere jokkodire e hoore fonde couture ne hannirta ni henna woni ko toon to marché Sammo Guédiawaye ɗum noon il est disponible omo wawi ñotandema ha para waddanma ha ɗo gonɗa ɗum noon eɗen gandi wona onon foof inchallah ma on jawton kadi kanko mona yeeɓa émission en direct ɗum noon ko wiide bandiraɓe mabɓe jaafo no fewi no fewi e tawno hande on uddirani ɓoggol ngol kono wonɓe gandanɗa hoorema hande ko weltortoɓe on yiɗɓe haaldude moon kono noon mabɓe paam aussi altine so Allah lamɗo jaaɓi ko oɗo thème min jokkita thème duuɓi oɗo thème ko kañum jokkiten altine so Allah lamɗo jaaɓi kono noon kadi eɗen beltono on mo gandanɗa hoorema kañumni aussi ko baɗo suivre émission no fewi no fewi woni Zeyda Mariama noon woni Dieynaba Ba jeyaɗo toon to hoore fonde Thile Boumboy Ndiaye en mbawa yejjiddemo no hadirti ñande kankone aussi ko jiɗɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam machallah ko sehil ma Pape no fewi no fewi no fewi no fewi machallah aussi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema vraiment parnoriɗe pulagu ne hadirti ñande haysomo windata koye pular ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam so tawi ko tata hen oɗon jalloɗo en jaafo so tawi ko yuɓɓi hen ganda ko guena goto mo scénario wodani mbaɗa ne weela ene welda ene welira te watta so wona ɓuural ɗum noon ha altini taw noon ko émission men ɓuure korko kono noon émission nder galle adoro ne handirti ñanna konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjire bawɗo ɗum wasoro ɗum bongol ne tawno haalde ha jofno ko jaɓanede jeeya tigui on jarama e émission men ɓuure korko kono noon alay saago ma jehen toon to régi emi ɗeɓi yejiddemo noon wota ko boni woni ɗahiru kañum woni toon on woni deeƴo gollo kono noon alay saago monsieur Gaye mi yejjitama ne tawno ɗiɗo cadrage uji ko ɗo tan mbawata heɓde ɗum e nder radio télévision fulɓe international ɗum noon Gaye o weltanama no fewi no fewi kanko woni ko deeƴo gollo kono kadi ko almudo Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu machallah ɗum noon bandiraɓe musidɓe on jarama ne tawno ko faye naggue ko foof hejjira e barme on beltanama ha woni gongre gonga on beltanama émission waɗi ala dawme Oustaz Fall fansiji ma ɗi moɗa nandi ɓe rokkiɓe fartagene hadirtini henna on beltanama on ñagarama guena moƴere رمضان قل لي بربك هل أتيت برحمة وكذا سرور العتق من نيران